Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. ثم أما بعد، مستمعي الأفاضل، حضور الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في جلستنا هذه، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، فإنه لشرف عظيم ومنة كبيرة أن نجتمع مع فضيلة الشيخ العلامة حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه في مجال الدعوة، وفي هذه الأمسية المباركة، وفي هذا المكان المبارك. إذا دل هذا على شيء فإنما يدل على توفيق الله سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى ما يحبه ويرضاه. فنقول: فمرحبا بكم أيها المسلمون في اجتماع هذه الوجوه النيرة أمام شيخنا، فهذا أيضا نعمة عظيمة. Haray, musiɓɓe tedduɓe, hiɗen yondinoo firugol wano inna alhamdulillah en fii en heɓu istifaada e waktu on. Haray ɗen geli lande buy no winndaa gaa. Haray ko attii kon taho, hiɗen wi'a ko tooli ceernooɓe meɗen ɓen. Ɗum ɗoo ko neema moolanaaɗo hawtitugol meɗen e ɓee ɗoo e ndee ɗoo nokkuure waɗaande barki, e oo kiikiiɗe barkinaaɗo ɗoo, fii noddangol diina Alla kan. Si ɗum no tindina goɗɗum, ko tindinta ko hawrindinal Joomiraawo subhaanahu wa ta'ala, wonaa ngorgu meɗen. Haray ɗen wi'a ko saɗi e pular meɗen, ko tooli ceernooɓe meɗen ɓen e kala ɓe ɓe seenodi. Hiɗen wi'a kadi julɓe seeniiɓe ɓen fof ko haqinqinani en ndee ɗoo hirde, waɗi si a nanii no wi'ee muhaadara, maa bayaana, maa jaabagol lande, ko si tawii jamaa on mooɓike, ɓurata labinde nokkuure nden. Ko ɗum ɓurata goonginde kadi ko hollitaa kon. Haray ɗen geli ko muuyoowo on muuyata yontere hannde wonnoo ko tamƴiniɗen e hawtitugol e ceernooɓe meɗen ɓen ɗoo. Kono Allah tabaaraka ta'ala e ronki laatinde nganto heɓi. Kono o pooɗi balɗe meɗen ɗen e ngurndan men ɗan haa o tawni en hannde kadi Allaahu on laatin. Haray ɗe wi'a julɓe seeniiɓe ɓen fow, kamɓe kadi ko saɗi maɓɓe, ko toolii maɓɓe. No woodi gaa mawɓe tedduɓe, toowuɓe e duuɓi. No woodi gaa imaamuuɓe kadi hirkinaaɓe yeeso e ɗii kartiyeeji ɗoo, taa ko kamɓe ardinaa telen ka yeesoyaagal diina. Ɓee ɗoo fof haray ɗen anndi, ɗen wi'a ko toolii fof ko toolii ɓee ɗoo ɗen anndi. At-takhsiisu ba'da at-ta'miim yadullu ala al-ihtimaam. Haray si hertinaama ɓaawo huuɓintine, ɓaa si wi'aama ko toolii julɓe ɓen fof, kono hertineede ɓaawo huuɓintineede no tindina himme kon ko hertinaaɗo. Haray ko nii, inchallahu, jonnde men nden woni wonirde. Haray ɗen wi'a ko tooli fow haray e nde ɗo nokkuure, ko ɗum mawɓe nokkuure nden imaamu ɓen longini men. Haray ko tooli ceerno meɗen on marratan thaniya, ɗen toro Allah tabaraka wa taala yo Allahu longin ɓe ko nafata en. Haray hiɗen inna inchallahu, enen kadi yo Allahu newnan en luɓugol ɓe gelorɗi men ɗin, ɗum woni noppi meɗen ɗin, fii en waɗu heɓu nafoore e ɓee ɗo karamokooɓe. Waɗi noon, ɓee ɗo karamokooɓe, mi waɗa konngol daɓɓol ɗon seeɗa, ko honɗum woni nafoore maɓɓe ko sifa ɗum ɗo. Haray kadi ɗen rentina e yimɓe ɓen, raɗagol yimɓe ɓen e gaa e karamokooɓe ɓen. Haray ko kalugol diina kan non. Waɗi noon si hawri tawi ɓee ɗo ko marɗen ko naftorten ɓe ko ganndal wonngal e maɓɓe ngal. Haray yo Allahu newnan en ɗum. Inchallahu gooto men kala wona seenorɗo ko wiyetee kon gelorɗi, hara o wonaali seenorɗo ɗenngal, heɓen nafoore kiikiiɗe on, bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Haray non hirde men nden ko lanndagol ɓe, ko maapini en ka diina meɗen, ɓe jaabanoo en fodde e ko Allahu on faamini ɓe kon. Inchallahu, enen kadi jaɓen, gollitiren, waɗi ɗen felliti ɓe ɗaynataa en, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. معاشر الإخوة الأحبة الأئمة السادة والقادة، أيها الحفل الكريم، في هذه الأمسية المباركة، في هذا المكان الطاهر الطيب، وأمام هذه الوجوه النضرة، يطيب لي أن أقدم لكم ما يستحب للمسلم أن يقدمه لأخيه المسلم إذا لقيه، وهي التحية الإسلامية المباركة الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. E yetti Allah foti, ko neema Allah e ɓural makko e yurmeende makko watta haa ɗum ɗo waɗa. Wonaa doole, wonaa feere, wonaa jawdi, wonaa laamu. En yettii mo ko tawi himo huurude en ko o yamiri en kon, ko o yiɗi o yarni, Allah taw hara mo jaɓande en, Allah taw hara ko no wonɗen e waɗirde ni, ko ni tigi o yaminiri, hara kadi ko ni o faalira. En yettii mo e ɗii neemaaji makko, e teddule makko, e ɓure makko, e moƴƴereeji makko, ko o moƴƴi e meɗen, o yurmini en. Hiɗen toroo mo jeejamo yo duumin ɗii neemaaji makko e hoore meɗen, yo waɗu barki e majji, yo arsuku en kadi ɗenngal ko yettiren mo ɗi, o jaɓana en kadi ko yettuɗen kon. En toroo mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo neli meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fow. E kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan watti batte ɓe maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non, Allah taw hara ko diina ka ɓe wonnoo e mum kan, ko kan wonɗen e muuɗum. Allahumma amin. Haray fi badi'atil bad'i, ka fuɗɗoode tawo, haray mi toro yaafuyee ko mi araano kon yontere hannde feƴƴunde. Haray ko ko yalti e faale. Tawi miɗo jogii hoɓɓe, tawata tummbondirgol e maɓɓe wonaa ko weli fii, wonaa ko yaawata fillitaade kadi. Awa, haray ko ngonganto ɗon, wonaa kadi hoɓɓe saatinooɓe ko neeɓi. Arɓe ɓaawo en taƴii ñalaande nden. Haray miɗo tori on yaafuyee, mi torki Allah subhanahu wa ta'ala seeninooɓe haa hewti ɗoo. Yo Allah waɗu on seena ɗon sabu ɓe naatugol aljanna, yawtanede bakkatuuji maɓɓe ɗin. Haray mi weltanike almaami ɓen ka nokkuure ɗoo, e conseiller ɓe ɓen, fewjooɓe ɗoo ɓen. Mi weltanike autorité locale wonɓe ɗoo ɓen, e newnugol sifa ɗee tummbondire waɗee ka maɓɓe. On anndi tabalde nden no waawi wiide wonaa ɗoo, wonaa ɗoo, pellet. Ko woni nde waawataa wiide ko wonaa ɗoo, wonaa too. Haray Ɓe jarnaama, ɓe weltanaama, en tori Allah baraaji ko heɓotoo e ɗee tummbondire lislaam kon, yo Allah waɗu geɓal maɓɓe ngal hara no mawni. Haray mi weltanike ɓe karamokooɓe seeniiɓe fii semmbingol nde toolante ɗoo. Ustaz Cheikh Souleymane Diallo Koloma e karamokooɓe woɓɓe goo kadi ɓe woni ɗoo e Cheikh Ustaz Ibrahim Diallo Daara Labe, almaamiiɓe karamokooɓe buy no gaa. On geli ɓe wi'i njuuri ko wattante e njuuri ko fii yo ɗuuɗu, wonaa fii yo welu. Kono si wattaama non ɗuuɗay. No karamokooɓe ɗuuɗiri e toolande woo, haray ko tanƴi nden ko, ko non toolande nden ɓuri tekkirde, ko non nde ɓurte waɗireede barki. Haray ɓe jarnaama, ɓe weltanaama, yo Allaahu ɓeydan ɓe cellal, o ɓeydana en fof liimaanu, o wurna en no o yiɗi o yarlori, o waɗa en hara ko en julɓe. Amiin. Seeniiɓe ɗoo ɓen fow, duhiiɓe, suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, fof no weltanaa, no jarnaa, ɓay enen ɗoo fow, ko addi en ɗoo ko sabu yiɗugol diina Lislaam. Yiɗugol karamokooɓe wi'aaɓe yewtay ɗoo ɓen. Yo Allah yiɗu en. Torki Allah ko yiɗuɗon men kon, menen wi'eteeɓe ko karamokooɓe ɗoo, ɓay e ɗokko ko lanɗo e hakkunde bumɓe. Menen kadi si kayno karamokooɓe alaa, haray ko menen wi'etee ko karamoko. Kono si karamokooɓe hewtii, haray menen naa men karamoko men, haray ko men taalibaaɓe. Yo Allah yiɗu on ɓuri ko yiɗuɗon men kon. Yo Allah waɗu en en fof hara ko laawol ngol o yiɗi o yarlingol ko ngol jokkuɗen. Allahumma amin. Haray lanndegol jaaboo ko huunde hulɓiniinde mawnunde. Tawata wano sahaabaaɓe ɓen e taabi'iina en kibaar, ɓe dogayno ɗum, ɓe woɗɗitoo, haray ɓe hulii, ɓe maapi. Sahaabaaɓe ɓen, ay aran lanndoɗaa goɗɗo, ene ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗoo? O inna yahu ka kaari. Yaha ka on ɗo lanndoɗaa mo, o inna yahu ka kaari. Yaha ka on ɗo lanndoɗaa mo, o inna yahu ka kaari. Ɓe tuurina haa yottaa ka iwɗaa ɗon. Ko wiyetee fatwa kon, wonaa huunde seeɗaare. No hulɓini. Ko honɗum waɗi? Lanndotooɓe ɓen ko ɓe nooneeji tati. No woodi lanndotooɓe fii yo faamu, anndaa ñaawoore nden, ɗum no harmi kaa no dagi, ko nii warrete kaa naa nii warrete. Ɓee ɗoo, si an a waɗanii ɓe fatwa, a daginanii ɓe ko harmunoo, maa a harminii ko daginoo, maa a haɗii ɓe ko haannoo waɗeede, maa a waɗanii ɓe ko haannoo ka waɗeede. Bakkaatuuji ko ɓe waɗi kon fof no ari hadis selluɗo wonde ko e hoore maa yoppoytoo. Hara aɗa jogii ishkaal. Woɓɓe goo, hara hiɓe anndi kamɓe on. Kono hiɓe reeni woɓɓe goo no woodi ɓe anndaa. Hiɓe anndi ɓen ɓe anndaa, ɓe anndaa hay no ɓe lanndora. Ɓe lanndoo fii no ɓen ɗon anndira. Ɓee ɗoo kadi hiɓe jogii baraaji janngingol. No woodi woɓɓe lanndotooɓe ko ndaarugol ittiri ganndal wonɗo e jaabaade on. Yasbiru ghawra ilmihi. Mo ndaarude ittiri luggeendi ganndal makko ngal. Woɓɓe goo ko non lanndorta. Kono fow e muuɗum, an karamokoojo on, jaabo beru ko annduɗaa kon, ko a anndaa kon, innaa mi anndaa. Imam Malik lanndaama lannde 47. Ko o jaabii e majje ko lannde 18. Luttuɗen fof ko inni mi anndaa. Tawi noon lanndiiɗo on ka iwi toon no woɗɗi. Ko Irak ɓe immini mo, délégation imminaaɗo, tawi yimɓe buy no hatonjini e anndugol jaabaabuyeeji ɗen lannde ɗon, ɓe inni yahu lanndanɗaa en Imam Malik, wala yufta wa Maliku fil Madina. O ari, o lanndii, o inni yahu innaaɓe mi anndaa, o wi'i ndaarane ko yimɓe buy imminimmi. O wi'i yahu innaaɓe Malik mi anndaa, honɗum kadi? Konngol laa adri, mi anndaa, si ɗum majjiri karamokoojo, haray o majji. Allah tangol konngol majjir en. Haray ko saɗi ko tooli jama on fow, ɗon weltana, hiɗon jarna. No Ustaz Sulaymana en maakiri ni, ko welnata yewtere, ko si tawi nun no woodi. Tan no wi'e karamo ko kaari, ustaz kaari, ceerno kaari, docteur kaari, ko si tawi yimɓe no iwtiri ɓaawo makko goy. So wonaa ɗum neɗɗo on kanko tun hay huunde ko alaa ko wona hay huunde. Aray, yo jarna hiɗon weltana, yo Allah ɓantu fii meɗen. Amin. Yo Allah okkor en ganndal ɗuuɗungal nafowal waɗangal barki, o okkora en kulol Allah. Ko tawata ɗum ɗon heeday hakkunde men e harmuɗi ɗin, wakkilay en waɗugol yamiraare ɗin. Aray, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Fuɗɗoɗen. Laawol kisal ko laawol peewal. Bismillah, alhamdulillah. Fadilatu Sheikh, barakallahu fi ilmikum wa ghafarallahu lakum wa li walidaykum. Ɗum ɗo fof accene ɗuuɗi. Ko ɗum ɗo ka fuɗɗoode tun. Ko honɗum woni ñaawoore neɗɗo accuɗo julde nden? Ko honɗum woni pilaasi julde nden ka diina? Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Ɗum ɗo ko muhadara fof. Ɓe nganndi e maaki ɗo, ko honɗum woni ñaawoore mo acci julde? Place julde nden ka l'islam, ko honto nde classa? Si tawi no piiji yamiraaɗi ɗin ka l'islam, anndi islam ko waɗeteeɗi e woɗeteeɗi. Waɗeteeɗi ɗin, si tawi no ndaareede, no ɗi ɓurtiri non himmirde, no ɗi ɓurti hittirde non, l'islam ko honto waɗoytee? Sabu mo accii julde, ko gootel e piiji ɗiɗi. Imma o acca juulugol, kono hara mo qirriti wonde hii julde no waɗɗii mi. Kono moodi, fewndo ɗo taw ko mi suka. Si suka heewi juulugol, o gasa o maaya e law. Ma o weltindoo tun. Kono himo qirriti ka ɓernde makko, himo fiɓi wonde julde nden ko nde farilla. Kono o juulaali sabu weltindaare, sabu samakalayaagal e fewndaare e puynda. No woodi woɓɓe goo accuɓe julde, ko fii honɗum ɓe acciri julde, ɓe inni ɗum ko nul, ko zéro. Haanaa ka juuleede, ɗum ko fii honɗum no juulee. Ɓe yeddi juhud. Tarku salati tahawunan ma al iqrari biha, wa tarku salati juhudan wa inkara. Karamoko ɓen fof no fottani wonde si on tigi juulaali, tawi o qirritaaki julde nden, ko ɗum haɗi o juula. O gomɗinaa wonde julde nden no jogii nafoore, ma ɗum, mo juuli o heɓay goɗɗum. Oo ɗoo ko keefeero bil ijma. Woni keefeero, so o maayi e hoore ɗum ɗon, tutabbaqu alayhi ahkamul kafiri. So o maayi e hoore ɗum ɗon, o tuubaali, ko ñaawooje keefeero ɗen, ko ɗen aggete e hoore makko. Bi maana, julɗo ronataa jawdi makko ndin, o lootataake, julɓe lootataa mo, wattaa mo kasange, juulataa mo, surroytaa mo ka berɗe julɓe ɓen. Amma mo juulaali, kono mo qirriti julde nden, ɓe wii ko yo muññane. Imam Malik kanko ko wii ko yo muññane haa waqtu loro on lanna. Maana, so tawi jooni ko fana, o salii juulude. Ko ɗum haɗi juula? Wallahi, ɗum ko metti mi, sir ɗuman ni, haami. O haama ɗon ko yo muññane haa naange ka mutata ɗon. Si naange muti, o juulaali, ko l'islam ñaawata ko yo daande makko nden feppine. Luttuɓe ɓen ɓe inni yo muññane balɗe tati. Yustatabu thalathata ayyam, aw yu'maru bis salati thalathata ayyam. Fa in salla fa biha wa ni'ma. Wa in lam yusalli qutila. Hal yuqtalu haddan wa huwa yu'tabaru musliman aw yuqtalu kafiran? Khilaf. Almuhim, julde nden kan hiɓe fottani kamɓe karamoko ɓe, si ko l'islam wona ñaawireede mo juulaali on. Woni ko o qirraaki julde nden, woni himo qirri kono ko ngaamelo saɗi o juula, ko ɓuri woɗɗude kon ko o habbetee ko balɗe tati. Enen ɗe balɗe tati ɗum inne, ko waɗi juuluyo? Hee, awa. Si ɗen balɗe tati timmi o juulaali, si ko lislaamu ñaawata, ko yo ware. No yeɗondira toon, ko julɗo wara, kaa ko keefeero wara. Ɗum ɗon laa yahumuna e o majlisi ɗo. Place julde nden, ka l'islam, lam yakhtalif ithnan. Ɗiɗo yeddondiraali wonde julde nden ko nden woni tugalal ɗimmal ngal e tugaale lislaamu ɗe dari e hoore mum ɗen. Ɓaawo shahadataani, Alaa ko heedi ɗon so wonaa julde nden. E kambaaji ɗuuɗuɗi no ari e hadiisaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no ari ka aayeeji Alqur'aan. O wi, "Ma salakakum fi saqar?" Maada qaalu? Qaalu, "Lam naku minal musallin." "Ma salakakum fi saqar?" Ko ɓay ɓe juulaali, ko ɗum naadi ɓe ka yiite. Jooni non, julde nden ka Lislaam ko martaba ɗimmo on. Wala anno ka hadith Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqamis salah." Ari hadith wonɗo ka Sunan Tirmidhi, e ka Sunan Abi Dawud, e Ibnu Majah, e Musnad Imam Ahmad, hadith on no selli. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maaki on hadith ɗon, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salah." Ko neɗɗo on attete hasbeede ko ñande darngal. E golleeji makko ko golli kon fof ko atte ndaareede. Ɗum no moƴƴi ka moƴƴa, waɗori no waɗorta non ka waɗanooki. Ko attete investigation on, ko attetoo taw ko julde nden. Si nde moƴƴi, ko woni yeeso ton ko moƴƴa. Si nde boni, yeeso ton ndaarataake. Ɗum ɗo ko huunde nde annduɗen, ko yimɓe watta yila muraadu moƴƴuru. Yimɓe no weltindi, buy no weltindi, tentini sukaaɓe ɓen ka juulugol. Alhamdulillah, enen noon, fewndo men ɗo, Allah no moƴƴi e meɗen foti. Sukaaɓe buy hannde no wakkili juulugol ngol. Hay si no woodi ellaaji goo ka woni kono ka juulugol kan no wakkila, yo Allah tabitin en e julde nden. Wa billahi tawfiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ay, goɗɗo kadi no lanndi, o wi'i, ko honɗum woni ñaawoore si tawii woni imaamu on lontinii ɓaawo ɓaawo ka julde, sabu kanko imaamu on woni ɓii ella? Wondude non e faamugol wondema on ɓaawo ɓaawoojo lontinaaɗo ɗon, o anndaa ko honto imaamu on dari. Haray mo yiggiti, haqqille makko alaa ka julde, jooni non imaamu on fooɗii mo yeeso. O anndaa ko honto fewndaa, haray ko honno o fewnata. Almaami lontingol. Almaami on lontingol, si tawii almaami heɓii ko haɗata ɗum timmingol julde nden, wano salligi makko on boni, maa haqqille makko ɗen boni, o heɓii ɗo goɗɗum ko tawata o waawataa timminde julde, maa reedu makko ɗum muusi, goɗɗum yuwii mo ɗo, tawi ko bee o waaloo. No haani ka o pooɗa goɗɗo, o adda daro darnde makko nden ka wonnoo ɗon, timmintinnana ɓaawo ɓaawo ɓen julde mum nden. So o yalti, o yahi, o lontinaali, no haani ka kamɓe ɓe duña, kamɓe ɓaawo ɓe duña goɗɗo, maa kanko goɗɗo tun ɓurɗo anndude o no juulirtee, o heeda yeeso ɗon, o feƴƴa ɗon kisa, o tokko ɗon. No sella ka ɓe gayntira gooto gooto, ɓe gayntiri gooto gooto, kadi nanaa ella julde maɓɓe nden hara bonaali. Wi'en ɗum ɗaa ko ɗum ɓuri moƴƴude. Jooni non, si almaami pooɗi goɗɗo addi, no waawi wonde hara julde nden ko suuɗeteende jannde mum. Hara ko e fana maa alansara, maa sakkitirɗen ka futuro, maa sakkitirɗen ɗiɗi ka geeƴe. No waawi hara ko ɗen ɗon. Ɗon o anndataa ko honto almaami hattunoo. Si naa hara almaami wan mo tampi, no waawi almaami on, "Siraatal mustaqim." Pooɗa mo ɗon. Hara ka suuɗeteno, o feññina ɓeer ɗum ɗon. Naa ella. Pooɗa o ya. Yo anndu ko ɗon o hatti, tokko ɗon o yaha yeeso. Si on tigi anndi ka almaami hatti ɗon, ɓay no waawi jooni hara kadi ko e darɗe feññinteeɗe ɗen. Almaami janngi Faatiha, gayni fuɗɗike simoore tun, ella heɓii mo. O pooɗi goɗɗo addi. Kanko pooɗaaɗo adda on, himo suɓina hakkunde piiji ɗiɗi. Imma o tokko ka almaami hattunoro si mo hunji, ma o jannga tun ko o heɓi o ka Alqur'aana, o watta ɗon, o waɗa rukuu. Si mo faala, o waɗa ɗon. Si mo faala, ɓay hari Faatiha gasi, goɗɗum aggaama ɗon seeɗa, ɗum ɗon yoni, yo hewtu tun, o daro, o waɗa rukuu. Ɗon ko ɓurani mo. Jooni non si o annda ko on to almaami hatti, ka lasili haray ko yo fuɗɗito Faatiha on. O jannga Faatiha on, si tawii ko darɗe ka tawata Faatiha tun janngete, o hatta ɗon. Si tawii ko ka Faatiha ɓeydete, o ɓeyda goɗɗum. Maanaa si ko ka darɗe ɗi arane, o ɓeyda goɗɗum. Si tawii ka darɗe ɗi ɗimme, maa ka darnde wootere sakkitee ka futuro, O jannga Fatiha on tun, o waɗa ruku, o ɓanto. E ono fillitagol, tawa almameeri o janngi, imma o janngi Fatiha on fof, ma o janngi yoga e Fatiha on. Fillitagol ɗum ɗon wona ella, ɗum ɗon bonnata. No ɓuri accugol ɗon hara fillitaaki, tawa hara almaami on janngaano kañum Fatiha. Fulɓe Fuuta wi ko lutti no ɓuri ko lelli. Haray ko ni, lontinaaɗo ko ni o haani waɗirde. Jooni noon, no woni ko lanndaaka ɗon ko ɓuri wonde complication. Si tawi o lontinaaɗo, hari o taw almaami juuli darɗe goo. Masalan, almaami juuli darɗe ɗiɗi, o ara, o bakoo ɗon, tawa woɓɓe goo no fuɗɗunno e almaami. Almaami ɓe nganto tun nannga junngo on, non pooɗa mo ɓanndu. Ko honno kanko e ɓee ɗoo ɓe tawata ɓaawo ɓaawooɓe ɓen no woodi ko attii mo? Ko honno ɓe juulirta? Kanko ko nden on darnde makko aranere nden, maa ko ɗimmere makko nden ni. Kamɓe non, masalan, ko nayaɓere maɓɓe nden. Ɗoo, yo ɓe juuldu e makko beru ko luttani ɓe kon kamɓe. Si ɓe timmini kamɓe, ɓe jooɗoo, ɓe habboo mo. O jokka ɗon kanko kadi haa o timmina ko ɓe juulunoo kon e ɓaawo makko. O timmina ɗum ɗon haa o gayna on tumaati, ɓe tayyoda, ɓe salmina. Haray iskal o alaa hannde kadi, wa billahi tawfiq. Haray lanndal hikkungal ɗon ngal, e holli wondema gorko resuɗo sonnaaɓe ɗiɗo, o yaha ka ñalaande oya, accanum haqqe, akramakumullah, kono ɓaa ko lanndal ari ko tottugol hoolaare. O yaha ka sonnaajo oya ñalaande makko nden, tawa on ɗon no mari ella, no wi'ire a ko fiiliiɗo. Ene, hino dagoo wo ka o yiltitoo ka mo fiilaaki on, o huntoya haaju makko, o ara non o lannintina jemma on ka oɗa kaa, ko honno o gerdata? Barakallahu fiikum. Ɗoo ko yo muñño. Sonnaajo fiiliiɗo, e sonnaajo ɓeyɗo, e sonnaajo nawnuɗo, mo tawata waawataa de fii dewgal. Ɓee ɗoo fof no jogii ñalaande mum nden timmunde tis. Ko bee gorko on ara ka makko, o wona ɗon, o yiltataako to ka oto, o ƴettoya essence. Alaa ton. Few. Waɗɗii mo ko yo wonu ɗon haa weeta, o muññoo nden ñannde. Haa o hootoya to. So o yiltike ɗon, o accii on ɗon, na on ɗon newnani mo, okki mo ñalaande mum nden. O yahi ka oto, haray mo jogii bakkaatu, moolanaaɗo. O jogii haqqe sonnaajo. No woodi buy e joom wurooɓe, sonnaajo on si tawii himo fiili, maa ko o ɓeyɗo, maa himo nawni fewndo ɗon o waawataa affaire dewgal, hakkitande maɓɓe alaa, ɓe yaarataa ka makko, tentinindi ko bootaaɗo on. Hara ka baataajo on ton, ko ton tun awa wona e oorireede, ɗum ɗon no harmi. Dagaaki few. Ko waɗi a yahugol ka sonnaajo maa on, maa gorko yahugol ka sonnaajo mum on, jooni kama ñalaande makko nden firtaa tun huntangol mo haaju fii dewgal. Ko o yi'ata maa kon tun, ko yewton kon tun, ko yimɓe tawata hannde ko ɗo yahuɗaa. Ɗum ɗon tun ko buy. Ɗum ɗon ko haqqe makko kanko sonnaajo on. Kono non, si tawii yette sojo on waɗii ɗe golle ɗaa, o moltike, o yahii, awa, o faamini ko satalde woni ƴettude. On ɓe, en ɓe yiidoyi ɗon tun ɓiɗɗo heɓike ɗon. Wano Senegal to ɓe innay on ko ɓiɗɗo fattuujo, kamɓe ko ɗum ɓe konti ko fattu, kono na fattu. Na o fattuujo dey. Kono non, ɓay ko ɓiɗɗo dewgal, na o fattu kono gorko on no jogii bakkaatu ko ƴetti haqqe goɗɗo goo naɓi jonni oya. So wonaa o yaafi mo, wallahi kaka baraaji makko rewoytee si mo mari. Yawmal qiyaama, embere ko o tooñi on ɗon, ko o jonnitee, si o maraa baraaji, ƴette e bakkaatuuji. O sonnaajo makko mo wujjuno ñalaande muɗum, o naɓi o jonnoy oya, ƴette bakkaatuuji beru ɗum ɗon, watte e hoore makko. Yo Allah dandu en. Haray goɗɗo kadi no lanndi, o wi'i haray e o saa'i mo tontuɗen ɗo wonde ka leydi men ɗo, haray ɗi salafiya ino haaleede fii mum moƴƴa hakkunde e julɓe ɓe, gama sukaaɓe ɓe. Haray o lanndi ko honɗum woni salafiya, yo Allah no sella ka goɗɗo inni to salafi e ɗowaɓe. Jazakumullah khairan. Eya. Haray nden innde ɗon, as-salafiyya. Ko nisba ila salaf. Woni salaf ko attiiɓe. Yimɓe attiiɓe ɓen ka diina, fuɗɗori Nelaaɗo e sahaabaaɓe muuɗum, e taabi'iina en, e taabi taabi'iina en, ɓen moƴƴuɓe attinooɓe, ko ɓe wi'etee as-salaf. Jooni non, no woodi wi'uɓe kañum fiɓuɓe sago mum ka diina, ko rewirta Allah, ko kan diina ka ɓen rewirnoo Allah. Beru woo ko ɓen ɗon wannoo, on tigi yondinora ɗum ɗon waɗa ɗum ɗon kanko kadi. Ko ɓen ɗon waɗaano kon, sincaa ɓaawo ɓen ɗon waɗaa ka diina, wattaa rewireede Allah, ɓe inni kamɓe ɗum ɓe muññike. Fii yo ɓe senndondir e mawɓe ko mawɓe woo no rewirde Allah, ɓe inni menen ko menen jokki attinooɓe ɓen. Menen ko e attiiɓe ɓen men jeyaa. Sabu neɗɗo no askintinnoo e goɗɗo, hay so tawii na e zamaanu gooto ɓe wuuri, maa en naa leydi wootiri. Ɗo, ɗum mafhumu salafiyya ko jokkutugol yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ka diina, no ɓe rewirnoo Allah, no rewira non Allah. Ɓay Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki hadis selluɗo, mo ka kutubu sunan, ka Musnad Imam Ahmad, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Mo nanndintinnike e yimɓe, haray o jeyaama e maɓɓe. Idan, si en nanndintinnike e Nelaaɓe e sahaabaaɓe mum ɓen, haray en wondi e maɓɓe. O nisba ɗo, ɗo no moƴƴi, julɓe ɓen fof no foti wonde salafiyankooɓe. E o mafhumu ɗo. Dawabituuji mun ɗin, yani ko honno anndirte oo ɗoo ko salafiyankeejo? Hara naa ka haala tun, naa nodditagol ngol tun, haala tun mettaa fii. Wa kullum yadda'i min hubbi Layla, wa Layla la tuqiru lahum bi dhaka. Ko yimɓe ƴamuduno sonnaajo gooto no wi'ee Layla. Jooni non, kala yahuɗo ka sonnaajo on, sonnaajo inna mi faalaaka mo. Si on tigi artii ka yimɓe mum ɓen, ɓe inna hii ko honno ngo wi'oy? O inni, "Ee, on wo ko min tun, ko min tun o yiɗi." Taw on nanu ko ɓee ɗoo woɓɓe goo no yalti fii makko, taw on maapo fii ɗum. Oya kadi ara, hoota wona non yimɓe mum. Wo fow no mo ɓe no nodditoo wonde Layla no yiɗi ɗum, wa Layla la tuqiru lahum bi dhaka. Layla non jaɓanaaɓe ɓe fof maɓɓe. Nodditagol ngol naa ko metti fii, ko menen woni kaari en. Kono daabitu on ko ndaaretee golle on tigi ɗen, ko ɗen wona e eɓɓindireede e golle ko ɓee ɓe o wi'i ko kanko e maɓɓe woni gootum. Ndaaree si tawii golle makko ɗen e golle maɓɓe ɗen ko gootum. Konnguɗi ko o wowlata kon ka diina e konnguɗi ko ɓen wowlunoo kon ko gootum. Jikkuuji makko ɗin e jikkuuji ɓeya ɗin ko gootum. Neediiji makko ɗin e neediiji ɓen ɗin ko gootum. Huuwondire makko ɗen, muamalat makko on e goo huuwondire ɓeeɗa ko gootum. Ko ɗon ndaarete. Laawol kisal ko laawol peewal e Baban si ɗum ndaaraama, e enen wiitiiɓe ko en salafiyankooɓe, e taw hara na en wii tun Allah taw hara ko en ɗum tigi. En taway nokkeeli goo hii no nanndi, kono nokkeeli goo no luutondiri. No gasa ka juulugol, ka hoorugol, ka hajjugol, ka zakkugol, ka janngol Alqur'aana. No gasa no nanndi buy. Kono si en yahii ka huuwondire, en yahii ka neediiji, en yahii ka jikkuuji, en taway tan buy no luutondiri. Wallahi. E to ɗen non hara ko fuu, la nantaqi, na'khudhu shay'an wa natruku ashya. Jooni, no woodi feddeeji buy nodditiiɓe, ɓe ko salafiyankooɓe. Haa ɗum addi jooni problème moolanaaɗo hakkunde julɓe e ɓe wonaa julɓe ɓen. Piiji goɗɗi goo, ɓen wi'itiiɓe ko salafiyankooɓe, ko ɓe woni e waɗde kon, ko tawata fayda diina ñinnataa ɗum, haqqille kadi jaɓataa ɗum. Haa nden ɗon innde jooni woni innde ñakkinde, les salafistes. Ko waɗi faalaaɓe bonnugol Lislaam ɓen, hiɓe ƴoƴi, hiɓe jogi moy. Jooni ndaarugol diina selluka kan tigi, tigi, tigi. E ɗo bonna innde bakiiɓe ɗon ɓen, ɓe taw ɗum ɗo ko aala moolanaaɗo fii haɓugol diina kan. Ndaarugol ɓurɓe woɗɗitaade diina selluka kan, e to cooba ɓen ɗon, humbina ɓen ɗon, lollina ɓen ɗon, ɓe tawa ɗum ɗo kadi ko noon e haɓugol diina kan. Ɓe ƴetta ɓeeɗa, ɓe piira ɓeeɗa. E salafiya, goongaajo on ko kala ñentinɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama e sahaabaaɓe mum ɓen ka diina muɗum, ka dewe, ka piɓule, ka jikkuuji, ka neediiji, ka huuwondire. Ɗum woni tigi wiyetee salafiya, wonaa wowlugol konngol ngol tun. Yo taw hara no ɓee ɗoo wonirnoo non, hara ko non ɓee ɗoo on tigi woniri. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɗon anndi o maakuno, mofte makko ɗen waɗay pecce 73. Hadis selluɗo bi majmu'i turuqihi. O maaki, "Kulluha fi nnaari illa wahidatan." Qalu, "Wa ma hiya?" Qala, "Man kana ala ma ana alayhi al-ana wa ashabi." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O maaki, mofte ɗen sertoyay waɗa pecce 73, ɗin ɗon, ɗen pecce ɗon fof, ɗin feddeeji ɗon fof naatoya yiite, so wonaa fedde wootere. Ɓe inni nden fedde ɗon, meɗen faalaa anndude ko homɓe woni ɓen. O wi'i ko wonoyooɓe ka diina, sifa min e wondiɓɓe an ɓen ko min woni e mum ɗoo ko fewndo e diina. Donc, ɗum woni salafiya. Ko nden ɗon woni fedde daɗoore nden. Ko nden woni fedde nde Allah wallata nden. Ko nden woni fedde haanaande naateede e muɗum, anndee ko ɓee ɗoo woni, ɓee ɗoo woni, ɓee ɗoo wonda e maɓɓe, bakko ngal, sabu ko ɗon ballal Allah ngal woni, ko ɗon polgal ngal woni, ko ɗon daɗal ngal woni. Allah waɗu en e ɓen ɗon. Naam. E haray dewi koy ɗo ampoule hoy ɗon no muusi ka gite ga moƴƴa. Haray watta non hilla, parce que haray si jonde nden juuti, tampinoyay gite ɗen, inchallah. E haray goɗɗo landiiɗo, ko honɗum woni wasiye mooɗon e karonko en, e ɓee ɗoo sukaaɓe wonɓe e immaade e seto, yaha ka leyɗe Porto ɓen, hara ɓe maraa visa ko rewrugol ka saharaaji e ka ndiyan, e ɓe ƴawa e laaɗe, si ɓe yurtoyi, awa si ɓe yurtoyaali, ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon ɓee ɗoo heddiiɓe ɓe maayaali ɓen, ɓen mayɓe e ɗum ɗon on e nete, ko honɗum woni ñaawoore on tigi ka Islaam? E barakallahu fikum. Shukran. Wasiya an ɓe yahaali ɓen tawo, ko satti wo, ko satti wo, ta goɗɗo haɓɓuɗo cawlu muɗum wi'a no fokkitɗo umtagol ɗo e maayo, fii yahugol lumba yaha Europe. Ko waɗi no nanndita wasi tawi ko wartagol. No hulɓinii. Yo ɓe anndu ɗi wonkiiji maɓɓe wonaa kamɓe jeyi, ɓe luɓa ɗi. Alla lannditoto ɓe kadi ɗi wonkiiji maɓɓe ko honno ɓe gerduno haa ɓe tilfi wonkiiji maɓɓe ɗi. Yo ɓe anndu tu, ɓe mawɓe maɓɓe ɓe woni accude ɗo ɓe doga. Ko reedu ɓe taƴata kon, taw si o lumboyi, taw si o maayi, ko honno o waɗi ko. Ɗum ɗo, hay si ko yahugol jihaadi, hay si ko yahugol ɗaɓɓugol ganndal, dagataako ka on tigi doga mawɓe mum ɓen, o yaha, hay si ko ɗen dewe. Haray sukaaɓe ɓen yo ɓe rento yahugol e ɗum, luttinoya toon hoore muɗum. Amma taban e, hay si ko yahugol hajju. Karamokooɓe ɓen no inni, a yahugol hajju, si tawii hakkunde maa e Makka, ka hajjetee ɗon, maayo no ɗon. Ɓe wi, "Al aghlabu al atabu." Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɓuri jaalaade kon, ko wonde mo ukkike ɗon, o halkoto. Ɓe wi, "Hajju waɗɗaaki ma, few ta yahu." Wota yahu, hay fii kala ko hajju, ka tawata Lanɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si a hajji hajju, a waɗi waɗeteeɗi ɗin, a woɗike waɗeteeɗi ɗin, njoddi ma alaa sina aljanna. Nokku ngo o maaki, a yiltoto tawa alaa bakkaatu no waawa ñande yumma jibinma. Hay ɗum ɗo wota yahu si tawii no tanƴina ka lutta ka laawol. Itti e sikki yahugol Europe ka. So sukaaɓe anndu Europe ko wona e hananeede ko, o hewtii toon, o tawanaa ko sikkunoo kon few. Ɓay min, mi yahii Espagne, mi yahii Portugal, mi yahii Belgique, mi yahii France, mi yahii Hollande. Ɗo fof mi yahii. Wonɓe toon ɓen teddinii lan, waɗanii lan piiji ɗin fof, kono miɗo anndi no woodi toon tampuɓe. Hay si no woodi hettiiɓe, kono no woodi tampuɓe kadi. Wonaa no sikkirten son hewti ton, ko yo mooɓu tun ero on haa ka ɓernde makko ɓutti woo. La, ko débrouillage, ko hoccitagol. Ɗum wasi mo jonnaniima ɗo 50 euros, du'ano mo haa wulla. Sabu kadi sortaa ɗon wonaa ka weli fii. Kono enen piiji ɗin en naɓay ɗi haa kadi hewtaama. Haray wota sukaaɓe yaaru toon sinaara ko heɓuɗo visa. Voie légale on mo ƴotti ɗum no yo yaw. Ella alaa o eto o hiwa diina makko kam ɓay mo faalaama hiwde diina mum toon kadi no hiwo. Juuɗe no woodi toon, juulirɗe no woodi toon, taalibaaɓe no toon, hunjeede no hunjeede Qur'aana, piiji ɗin diina kam fof no waɗeede toon. Kono yaarugol ɗum ɗo, hara ɗo no nanndi si ko intihaar, ko wartagol. Maayɓe e mum ɓen, ko Allah anndi ñaawoore maɓɓe nden. Tori Allah yo taw hara Allah yaafike ɓe. Hara ko yamɓe shahidi konta. Kono ɗum ɗon en waawataa taƴude ko honɗum ɓe ñaawetee. Kono noon ko julɓe faljuɓe maayi, luttude e yaade e faljande, yo Allah yaafo ɓe. Haray oɗo kadi o lanndi, o wi'i ko goɗɗo serdi e sonnaajo mum on. Kono hari sonnaajo makko no marani mo jiwo. E nder dow mum nde ko ɓe serdi kon jiwun kun hewtii jombeede, jooni noon haray baaba en makko wumpitaa wonde ma toori ɓe arii fii mum. Ñande dewgal ngal humetee baaba en makko firti ɓe, ɓe wattitaaki on gorko ɗo e joomum. O woni ɗum ka hunnugol ahadi ndi ɓay hara ɓe fotondiri e ɓeya ɓe okkay, kaawu makko resini mo, tawi baaba en makko newnaali. Haray lanndal ngal, e haray ngal ɗon dewgal so tawi woni no selli, ɓe ɓeydi hoore ɗon kadi men ka faamingol ɓe inni kono ka ɓe sertuno biro jiwo on e baaba jiwo on, baaba jiwo on hay okkii jiwo on biro makko. Jazakumullahu khairan. Aray, tawa ko goɗɗo wiyata, gorko ko wiyata, si serti e sonnaajo, mi okkii ma hay ɓiɗɗo on. O okki mo ɗon ko ko o jeyi. No woodi ko gastaaka okkaade. Nasab, asko, okkataako. Walaa'u, okkataake. Almaaki, laa yubaa'u wa laa yuhab. Yeeyataako, okkataako. Wonaa an suɓii waɗi, yaa wonu ben oɗo, maa e oɗo wonu ben ma, maa an e oɗo wonu neene gooto. An suɓii waɗi. E ngal dewgal ɗo ngal sella. Waliyaaɓe gasayɓe okkitirde sonnaajo on no ardindira. Si baaba makko no ɗon, ko baaba makko woni numéro 1. Goɗɗo gastaamo okkitirde ɗon si wonaa baaba makko. Si naa hara baaba makko kaggu mo salii few, yimɓe wawɓe mo jombude, ɓe o nanondiri, ɓe o feppondiri, jogiiɓe jikku moƴƴo e diina, ɓen ari arɗo wo, o ina no, mi hokkataa. Haa tawa moodi o ko faalaa ko lorrugol o jiwo. Si ko ɗo, laamu ngun no waawi okkitirde jiwo. Kono tun, naa wonde ma anndaama, naa kaggugol mo, naa laagugol mo. Ko woni on gorko ɗon hawranaali baaba jiwo on. Anndaaka ko fii honɗum. Haray si woɓɓe goo wi'i okkitirii jiwo on ɗon, ben makko naada kon, ngal dewgal ɗon ngal sellataa few. Naam. Haray goɗɗo o lanndii ɗo, no woodi yoga e juulirdaaji, tawa imaamuuɓe goo no ton, e yoga e juulirdaaji, tawa ɓe fewja ka juulirdaaji ton, ɓe jaɓataa piiji ndan waɗee ton. Ɓe jaɓataa darsu waɗee ton, ɓe jaɓataa muhaadara waɗee ton, ɓe inna ko juulugol tun yaltee yahee, kamɓe ko ɗun newnaa ton. Ko honɗun haray marɗon ko wasiiɗon, maa ko honɗun marɗon ko maakoton e fee sifa ɗee ɗoo juulirɗe e ɓee yimɓe diriisooɓe sifa ɗee diriisanɗe ɗoo? Lislaamu on no yurmi fewndo ɗoo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam o ɓanginanno en wonde so a yahoyi haa aduna on hewti ka ceɓerte, en yi'ay piiji ŋalawji ɗi tawata ɗi foddaano e waɗde. Nelaaɗo maaki, "Iza wusida al amru ila gayri ahlihi fantaziru sa'a." Si tawii piiji ɗin jonnaama ɓe foddaa e majji, annde darngal ɓattike koy. Nokkeeji buy ɗo e juulirɗe, almaami ɓe waɗaaɓe ton, ɓe dirigeant ɓe ɓen, conseiller ɓe e fewjooɓe, ko kakkalayaagal ɓe hendori, won ñelewyaagal na mérite. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no waɗi qualitéji ko honno almaami suɓirte, ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Kono yarli ko on mesure ɗon wona e waɗeede fii suɓagol almaami. E almaami ɓe ɗo, almaami si inni ka juulirde, darsu wattaake ka juulirde, conférence wattaake ka juulirde, ko yo juule tun salmee tun yalte, o ɗo o anndaali rôle juulirde nde ka l'islam. Ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewn Nelaaɗo. Nelaaɗo waajotono ton. Nelaaɗo ñaawayno ton. Nelaaɗo jaɓɓotono hoɓɓe mum ɓen ton. Nelaaɗo yamirayno ko moƴƴi ton, haɗa ko boni ton. E hari affaire ji julɓe ɓen ko ɓuri ɗuuɗude kon ko ka juulirde ɗon, ko ɗon régiltee. Si julde woni ko argol tun juula tun sanna ya hoota. Yimɓe ɓen hannde ko honto ɓe ne'etee? No jeyaa e nokkuuji ka ɓuretee ne'eede yimɓe ɓen, ɓe ne'oo needi moƴƴiri, ɓe yalta tawa ko ɓe nendi, ko ɓe julɓe moƴƴuɓe, waɗayɓe ko Allah yamiri, acca ko Allah haɗi, ka juulirde Allah, ka suudu Allah. Ko oo ɗoo place neɗɗo on ɓuri ɓattaade Allah. Ko neɗɗo ɓuri ɓattaade Allah ka o sujji ɗon, ka sujjetee ɗon, ka ɓuri ɗuuɗude kon ka juulirde. Ɓee ɗoo almaamiiɓe, yo ɓe anndu responsabilité molnaaɗo na hoore maɓɓe. Ñande Allah lanndoyii ɓe, ene nduu suudu an, ndu halfinano ɗon. Ko honɗum sakkani ɗum yimɓe ɓe wota ɓe janngu fii diina an kan ton? Wota ɓe yewtu ton fii an. Ya tura, maɗa sakulu jawab. Ko tanƴini no ko honɗum on ɗo jaaboyto? Haray ɓee ɗoo, yo ɓe hulu Allah, ɓe accita juulirɗe ɗen, ɓe waɗa ɗe e juuɗe jamaa on, ɓay na yiwooɓe an arata ton. Wonaa ka dampe balon. Si tawii waajaaka ka juulirde, janngaaka ka juulirde, janngoya on. Est-ce que ka cuuɗi yimɓe, ka cuuɗi maɓɓe ɓe non ɗo tawi ɓe yaa ɓe janngoya, maa ɓe yaa ɓe waajo? Laawol kisal ko Torki Allah yo Allah famɗi sawaba, billahi tawfiq. Ay, oɗo kadi no lanndi, o wii ko honɗum woni ñaawoore e haalugol bureau politique gonɗiɗo hannde ka teere, ka nder juulirde? Jazakumullahu khairan. Juulirɗe ɗen ko ka Allah rewe. No dagii yewtugol e majje kala ko yowndiri e ko moƴƴinta hakkundeeji yimɓe ɓen. Wiɗon Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, o ñaawayno hakkunde haɓuɓe. Ani, hari ko julde ko ɗon woni justice o. O Sumamata ibn Assal, Sumamata ibn Assal, radiyallahu anhu, ko lanɗo e leydi ɗo Yamama to o wonno. Allah fooɗi mo haa addi mo nokkuure ɗon, mo yalti mo feefengo. Sahaabaaɓe ladda jaga no homi ɗon. Ɓe wi'i mo, tawi ko keefeero on tumaani. Ɓe wi'i mo kap, e haɓɓe mo ɓe addi Madina. Nelaaɗo ko ka juulirde, ko ɗon o dummbunoo mo. Ko woni balɗe 20. Nelaaɗo ara inna, naatu ka lislaam mareɗaa. O wi'a Nelaaɗo, si a warii, a warii lan, a warii jon ƴiiƴam. Bi maanaa mo tawata non si naawano ɗoo, nde himo hewte hara ƴiiƴam buy himmi. Anndi lanɗo nde no hewte haray rewaama e hoore buy. O inni sa yaafike, ko anndiraaɗo ɗum, ko a oɗo yaafaade. Shaahidu on ɗoo ka juulirde wano affaire politique, ko tawata wonaa fenaande. Hollutugol awa lamɓe ɓen ɓe aray nokku kaari. Ɓe habbi en ɗon. Ɓay yimɓe ka juuɗe ɓurta e tummbondirde, waɗgol communication on ɗon, ko ɗon ɓuri newaade. Wano ɗum ɗon hollutugol awa, lamɓe ɓen hiɓe arde nokku kaari, maa ñalaande kaari, maa ɓe wi'i ɓe ɗaɓɓire huunde kaari. La Allah, ɗum ɗo naa ka julde fotunoo. Fotunoo hara no jogii place mum. Kono si ko ɓen ɗum ɗon tun, hara naa en. Kono yewtugol, waɗa débat ji. Oɗa ko ɓe parti jeya, oɗa kadi ko ɓe parti jeya. Ɓe wona débat. No menen, wo laamu ɗo moƴƴa, oɗo ko yewta ɗum ɗon, ɗum ɗo julde nana place muɗum few. Ko ɗum waɗi no haɗa yeeyugol ka nder juulirde e soodugol ngal. Ko fii honɗum yeeyugol e soodugol? Ko mazinna sonkugol. Ɗuyto o, mo waɗi manike o, ko adda ɗo ko ɗum moƴƴa, o ɗum manaki. Ɓay non ko mazinna, ko tanjina, ko nokku, ko sonkinta, inna julde ɓe woɗɗintinde ɗum ɗon. Débat politique, ɓen anndi ɗum adday sonko. Mo daraniɗaa on, a wowlay wonde ko woni goonga e ko wonaa goonga. Mo añuɗaa on wonde a wowlay mo goongaaji wonde wowlaa mo ɗittaade naa goonga. Julde no foddaa e mum. Ka lasili tawa affaire politique on yo accane yimɓe annduɓe ɓen. Ukkagol tun e wowla ko anndi e ko anndaa e muɗum. Wonde tuuma yimɓe ɓe ko haanaano tuumude. Wowla piiji ɗi goɗɗi goo hara waɗaani, goɗɗi goo hara waɗi. Ɗum yimɓe no foti e reerude ɗemɗe mum ɗen, annden kala ko wowluɗen. Ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kala ko wowluɗaa no winndeede. So a wii o lanɗo waɗi huunde kaari, tawi de o waɗaali, winndaama. A wii himo waɗi huunde kaari, o waɗanii en huunde kaari, tawi o waɗaa ko mantugol mo tun, ɗum no kadi winndete ko a fenoowo. Ɗum rentoɗen moƴƴi juulirɗe ɗen, waɗen ɗe ka rewen Allah e ka yewten jokkireeji men enɗan ko tawata moƴƴinay hakkunde meɗen. Ko tawata adday sonko e hareeji e haasidaagal e konnaaguuji, woɗɗintinne juulirɗe men ɗen. Ɗum o billahi tawfiq. Ɗo ko woɓɓe lanndi, ɓe inni men fini, men tawi meɗen wi'e ko men jiyaaɓe. Mawɓe amen ɓen kadi no qirriti ɗum, waɗi ɓe wi'ay ko kaari en menen ko jeyi men. Jooni non ko honno men ɓeeɗa kadi wi'ay ɓee ɗoo ko jiyaaɓe amen? Ko honno men sortorta e nguu ɗoo jiyaaku? Meɗen torii on yo on ɓannginan men, ɓe waɗi ga waddihu lana, haray e ko ni menen non faamon ɗoo ko men liwndu. Liwndu ko nelaa ko liwtugol, wonaa murugol. Lannde ɗen hay gootal, min ko deftere Irsaadu laaɓɓe no anndi ko ɗoo mi jonna. Faame moƴƴa ɗe fof, parce que lannde ɗen wonde toniki aray, wonde winto aray. Kono faamon non min naa min addori winto, naa min addori toniki. Ɗe fof kadi kono ɗe waalori non mi woni ƴettirde. Taw si o jillaali toon seeɗa. Njiyaagu. Ɓiɗɗo Aadama neeɓidi e njiyaagu. Woɓɓe wona jeyaaɓe, woɓɓe wona jiyaaɓe, woɓɓe wona jeyɓe. Ɗum neeɓi. Lislaamu ar tawi e shu'ubuji ɗin, population ji ɗin, hiɓe tabintini njiyaagu. Portoɓe ɓen no mari jiyaaɓe, enen ɓaleeɓe ɓen Habasha en mari jiyaaɓe, kamɓe Arabuɓe mari jiyaaɓe, Asiatique ɓen no jogii jiyaaɓe. No woodi. Tawi non jiyaagu ngun tumaati no muusi, ko njaggu, ko mbawdi, a piyay, a yeeyay, a waray. Fafara. L'islam ari, eliminaali njiyaagu, wiyaali watta fii toŋaade. Kono modernise, moƴƴi, waɗi tahdis, labini. E l'islam no addiri fii njiyaagu non ko laawol labangol haa ɓay ko honno jiyaaɗo heɓorta ko ka jihaadi. Ko si julɓe e ɓe wonaa julɓe haɓi, julɓe ɓen fooli, kala mo ɓe nangi e ɓeya ɓe wonaa julɓe, haray on no woni jiyaaɗo. Jooni non, ɓurɓe ɗuuɗude ɓe maɓɓe ko ɓe nanguɓe, ɓe itta ka maɓɓe ton, ɓe adda. A ittoyi goɗɗo ka makko, a addii mo e nokkuure, o maraa ngesa, o maraa suntuure, o maraa suudu, o maraa boutique, o maraa magasin. So a wii jooni mi accitii ma jooni, ɗaɓɓu no wuurana hoore ma, aɗa e son jiiɗi. Ɓe ndaari, ɓe tawi solution on, Islam tawi solution on jooni, ko ɓe addaaɓe, yo ɓe waɗe e ley koyɗe wonɓe ɗon ɓen. Ɓe Lislaamu waɗɗini jeyɗo mo on, yo ñammin mo, yo yarnu mo, yo holtin mo, yo hoɗin mo, wota o faw mo golle ko o maraa feere. So o fawi mo golle ko o maraa feere, yo o tawtu mo ɓe gollida. Balnirano maaki ko yaa ñammin mo ka ñaamataa ɗon, ko yaa ɓornu mo ɗi ɓornotoɗaa ɗi. L'islam yiɗi ittugol ɗum ɗon, kono na wipputugol ɗum nde wootere. L'islam waɗi sanction ji goo, si a bonni ɗum ɗo, l'islam inna ko yaa rinɗin jiyaaɗo. Lislaamu rerɗini, inni si a rimɗini jiyaaɗo maaɗa fii Allah, teral makko kala, sifa ngal ka maaɗa, Allah rimɗina e yiite. Haa tawa tere maa ɗen fof rimɗi. Lislaamu rerɗini yo neɗɗo eto o sorto e njiyaagu. Njiyaagu no woodi. Kala ka jihaadi waɗi, julɓe e heeferɓe haɓi, jiyaaɓe heɓoto. Si on tigi woni jiyaaɗo, ko o jibini kon ko jiyaaɓe wonata. Ɗum lanngawol ngol, si naa hara ko rinɗanɗo hoore mum, ɗaɓɓino rinɗinaano ma ɗaɓɓino rinɗo sottiti. Lanngawol ngol ɗum, fii on tigi woni julɗo, hatta ko jiyaaɗo, ko julɗo, wala abdun mu'minun, wala amatun mu'minatun. Iimaan on ittaali wonde riqu on. Fii on tigi janngi, hatta ko o jiyaaɗo. Ɗen anndi Sa'id ibn Musayyib yahuno haa tawi fewndo makko on alaa hewtiiɗo mo ganndal. Ronunooɗo mo ben makko on faalaa mo yeeyude. O wi'i, "Haray a yeeyii diina ben maa e ganndal ben maa ngal fow." O wi'i, "Naa mi rimɗini." Fii o janngi haa tawi aduna on fof fewndo ɗon ko kanko woni référence, kanko yiltitee e muuɗum. Waɗi Imaamu Zahabi mo wowli ka tarjama makko, o inni, "Qatala Hajjajun Sa'id ibn al-Musayyib fi waqtin kana an-nasu kulluhum bi hajatin ilayhi." Ka raɓɓiɗi ɗon, mo tawi fini, tawi mawɓe muɗum no ko jiyaaɓe, ɓe inna ko kaari en jeyi men. Wota o daro tun o inna min mi wonaa mi jiyaaɗo few. Fii Nations Unies inni jiyaaɓe alaa. Union Européenne wi'i jiyaaɓe alaa. Union Africaine, l'OUA wi'i jiyaaɓe alaa. Ɗum itte montata ñaawoore Allah nde. Si tati ɓee ɗoo fof haaldi jooni beere harma, ɗum dagintaa beere ka. Ayi. Haray ko honɗum woni solution on? Solution on no weeɓi. Yo on tigi eto o yaha o yiida e ɓen jeynooɓe ben makko, o inna miɗo faalaa yo rimɗina. Mi tangini sattata. Si ɓe inni an awa adday 500 000. On 500 000 ko watte ɗum ko nujum, yani yunajjam. Waɗete inne ene o 500 000 ko lebbi jelu wawɗa ɗum yoɓude ma ko duuɓi jelu. O inna miɗo waawi yoɓude ɗum e nder lebbi 10. Ɓe inna awa. 500 000 divisé par 10, wona 50. Donc, lewru be addu 50 000, lewru be addu 50 000. On tigi hetto. Si ɓe inni men rinɗiniima, alhamdulillahi, nden ñande, on tigi woni yette barijo. Wona yette so jonde kadi. Jooni noon, no woodi lanto ɓe inna, "Ah, est-ce que enen Fuuta ɗo, ka men ɗo, est-ce que jiyaaɓe no woodi?" Sabu han jooni ɓay yette soɓɓe ɓe woni, no woodi e maɓɓe karamokooɓe kummaluuɓe, no woodi e maɓɓe lamɓe, no woodi e maɓɓe patron ɓe jogiiɓe milliardji. Fii on tigi heɓi jawdi, ɗum rinɗintaama. Fii o janngi, rinɗintaama. Fii o laamike, rinɗintaama. Ka Allah. Jooni noon, no on tigi no woodi yette soɓɓe ko si men yahi ɗum, suusaa wiide ko yette soɓɓe few. Si men ko yette soɓɓe, ɓe waawi naɓde men siireteeɗo on tigi wona tan ko neeɓi. Kono ñaawoore Allah nden noon, nden noon iwaali koy, nden no heddii. E ɓee ɗoo wiyeteeɓe ko jiyaaɓe fewndo ɗoo, no woodi e maɓɓe ka ñaawoore Lislaam ko jiyaaɓe. No woodi e maɓɓe ɓe tawata na jiyaaɓe. Heɓornooɓe hareeji ɗin wannooɗi hakkunde julɓe ɓen e ɓe wonaa julɓe ɓen. Ɗum waɗii ɗo ɓay hareeji waɗii ɗo. Waɗii Tuuban, waɗii Fuuta Jaloo, waɗii nokkeeli buy. Ɓen hendanooɓe ɗon, ɓen ɗon ko jiyaaɓe. No woodi woɓɓe goo, ɓay hari law ko fewndo jaggu, waawɗo woo no waawi fotten ɗo tun, so a dimo, fotten ɗo, mais ko ɓen ɗiɗo, men nannge men haata. Men naɓe ɗa, men yeeyoya. Kanko sooduɗo mo anndi o ko maccuɗo hen. Taw na maccuɗo kala, na maccuɗo few. Wonaa nanngaɗo fii jihaade. Kono woɓɓe ko non nanngiraa, dooliraa, nanngaa yeeyoyaa. Woɓɓe ko kañum tigi ƴetti ɓiɓɓe muuɗum, tawa ko rimɓe, ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe naɓa, ɓe joɗɗina seeke, ɓe tiggina ɓe. Sabu nanngeede ñamaale ka laamu. Laamu no faaɓi ko mara feere. Ɓe ñawndoyoo, ɓe ƴetta ɓiɓɓe, ɓe joɗɗina toon, ɓe tiggina. Ɓe ronka heɓude ko ɓe ɓira ñamaande, on ɓiɗɗo lutta ɗo won, oya waɗa ko maccuɗo. Ɓendu woodi, genre on woodi nder ton. Jooni noon, selugol ɗum ɗo wela anndude hannde kadi, parce que feƴƴiino neeɓi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat, wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Jooni ɗo, ko ɓuri moƴƴande wi'aaɓe ko jiyaaɓe ɓen, ko yo ɓe qirrito, ɓe ndaara no ɓe rinɗira, no mettaa fii. Ko wi'eten wi'uɓe no jeyi ɓen, ko yo ɓe yaw ɓe inname, ɓe wi'ino mawɓe amen, ko mawɓe amen jeyno mawɓe mooɗon. Jooni noon, ɓay men anndaa no ɓe heɓirnoo ɓe, eyi ko rinɓe nani. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴi, ɗum ɗo woni solution o, ko mi anndi ko, billahi tawfiq. Noon goɗɗo o lanndi, o inni o kanko ko o teelaajo, haray noon kamɓe teelaaɓe ɓe alaa laawol ngol ngol ɓe rewa e rentagol memugol ɓalli sonnaaɓe ɓen, tellen kam e dirgol. Jooni noon haray ko honɗum woni ñaawoore nden ɗon wonde si sonnaajo ñorike ɓe yey ko joga e ɓanndu makko? E ko honɗum woni kadi ñaawoore jowangol ɓe ko faaɗi kon e jowgol wonde ɓe kadi ko surrata? E ɗo, ɗum ɗo ko, o ɗo ko yettetoojo tigi, tigi, tigi. Sinaa ɗum no woodi laawol kadi ewa, hara mi memaali ɓanndu sonnaajo o. Gooto a buy e maɓɓe no jogii jiwɓe wonɓe e kitaaɗe. Yo jiwo on ƴettu centimètre on, o inna mo mesure épaule on, o mesure épaule on. Mesure poitrine on, o mesure, o wi'a no jooɗi no winndude. Longueur on ko jelu, ɗum ɗo taille on ko jelu, o winnda. Hara naa fe, kono ko kamɓe maître ɓen tigi tentini, si tawi ko jiwo daro en ɗijo, ɗum ɗum ɓe jaɓata apprenti jo ɓatto ɗo few. Ko to no tan bonnana o ñongo. Tentini si ɓe ari haa ka hoore en ɗiɗo, ɗo mon ɓe, suudu ɓe faljay. Ɓe falja ɓe fillito, ɓe ara ɓe ñoƴƴa ɓe ɗuman noon. Bandiyaagal no ɗuuɗi e mum. Jooni noon kadi ɗiɗi toon. E no woodi kadi laawol gongol ɓe ño'irana sonnaaɓe ngara ɓe memaali ɓe. Addoyi dolokke ma on. Dolokke ma hawranay ɗo ma. Adda on dolokke. Ma jupe ma hawranɗo ma. Adda jupe o. O heɓa on jupe ɗon, o memaali mo. No waawi wonde. Ka raɓɓiɗi toon ɗo, memugol ɓanndu sonnaajo. Tawi wonaa a docteur jo tawata ko bee mema, sinaa ɗum a waawataa mo ñawndude. Ɗum gasa nawndaande nde wona waɗa batte e makko. Maanaa juuma haram maaɗa, naa sonnaajo ma dono haram. Jooni noon kamɓe anndi ko no rewrata. Haa ɓe ƴettana ɓe mesure, hara ɓe memaali ɓalli maɓɓe ɗin, ɓe heɓa bakkaatu. Si ɓe memi ɗo ɓalli maɓɓe ɗin, ɓay naa o bigata, naa dandugol mo mayde. On tigi jogii bakkaatu dey. Ño'ugol ko faaɗi kon, mo wallitike on tigi, no o wirtora. Kanko sonnaajo on, hara mo jogii bakkaatu. Alay, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Tawi wallondire hoore yeddugol Allah e ɗaɓɓugol bakkaatu. Tawi debbo on mo faala ɗum ɗo yo waɗe fantu, ɗum ɗo yo ɓiƴƴo, ɗo yo ɓelɗi ɗin, yo funtu ɗo, yo ɗum ɗo raɓɓuɗo, yo ɗumanno. A wallitike ba ño'animo ɗum ɗo, ɗo haray an kadi a jogii bakkaatu. Torki Allah, yo Allah yiltan en ɗum ɗo, sansana e murad no. Islam no hulɓini moƴƴi no. Allahu akbar. Laawol kisal ko laawol peewol e ɓantal. Inni o noddi ɗo kadi mawɗo nayeejo. Maɓɓe accanami haqqe. Hara no heɓi mo ko wiyetee kon toujours cintoy bawle, akramakumullah, no yalta e makko. Hara ɓe wi jooni noon wo ɓe ɗaɓɓani mawɓe kadi pampesiiji njani. Onon de ɓe winndiri ga wo ko mawɓe haɓɓante pampesiiji njani, ko mawɓe haɓɓante. Ko jooni noon kon ɓa haray ɗen geli no sintude toon. Kono winndori noon ɓe te haray ɓe inni si hiɓe juulude, haray ɓa ɓe tawi wo si ɓe suuɗii ɗum ɗo, kamɓe ɓe maafi no ɓe jooni ko ɓe waɗiri, ɓe hifaaso on, masalan, pampes on ko fii hewtu conci maɓɓe ɗin. Kono kan, ɗum ɗon haray no ka ɓanndu, no bakii ka ɓanndu maɓɓe. Ko honno haray julde maɓɓe nden no maafini ɓe moƴƴa? Afiiduhum, barakallahu fiikum. Ko Aysa en jalaali, wonaa ko kirdi ko, ko waɗi kadi. No waawi kadi en fof, no waawi ka heɓay. Ɓuuriiji goo, no waɗay tawa, wano o, honno wiyetee, nawnaare honno ɓeynata nde woni? Prostate. Prostate on, wonde si njanɗi, no waawi wonde sabu hara bawle ɗen e sintay. No waawi wonde sabu kala bawle ɗen. E nawnaaje ɓuuri goo no waawi laatinde ɗaɗi ɗi, tawa fere on nanngataa nde kadi. Si wayi noon, ɓe inni salisul bawl, wano oo ɗoo, ɓee ɗoo mawɓe jarriboraaɓe ɗum, si tawi mari pampesji buy, fewndo waktu bee waktu yo ɓe ittu on pampes ɗon, ɓe hayka. Ɓe loota batte bawle ɗen ko ka buse e ka awra. Ɓe waɗa pampes keso, ɓe salligoo. Hay si tawi sintiti on pampes ɗon ɗo, ɓe gayni juulude, haray julde maɓɓe nden bonataa, salligi maɓɓe on kadi bonataa ɗon e ɓe gayni juulude. Kono ko bee waktu, bee waktu, bee on tigi salligoo. Haray ko non woni ñaawoore nden, jarriboraa ɗum ɗo woo, ko non o gedota. O salligoto waktu bee waktu. So wayi sansugol pampes on, yo sansu waktu bee waktu. Billahi tawfiq. Oɗo lanndi, o wi'i aaya ka deftere Allah, o tawata o wi'i juuloowo on tawa ɗum hito makko ngon haa feƴƴita, o tawa yolti ɓen kadi haa fanta. O wi'i haray noon ko honɗum woni ñaawoore ɓe imaamuɓe ɗum noddirooɓe microji ka juulirde e on ɗon aaya? Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Wiya, "Wala tajhar bi salatika, wala tukhafit biha, wabtaghi bayna dhalika sabila." Ta townu hito maa ngon ka julde ɓe, no wiya ɗo, imma townugol hito tawa a tampinay woɓɓe goo. Ko ɗum woni, si tawii hiɗa anndi woɓɓe goo hino juulude takko maa, maa hino janngude Alqur'aan takko maa, maa hino jokki haajuuji goɗɗi goo takko maa, wota townu hito maa ngon haa tampinaa ɓen ɗon. Wota a joltin hito maa ngon kadi, tawi jooni ko an woni almaami, tawa ɓaawo ɓe nanta kon ɗa janngude kon, ɓe annda sa falji, ɓe faljide ma sa, ɓe wala dhanna ɓe amina, wota fanɗin haa feƴƴiti. Misdaqu dhalika, ya sallallahu alaihi wasallam ñande goo rewno tawi Abubakar no juula. Mo jannga, mo joltin hito makko ngo moƴƴi. O rewi, o yahoyo tawi Umaru kadi ni no juula. Mo towna hito makko ngo moƴƴi. On tumaati o inni ɓe, o wi, "Umaru, an ko hito maa no towide e julde nde. Fii on no townata hito maa ngon?" O inni, "Mi townay hito ngon li uqidha al wasnan wa atrudu shaytan." Townay hito an ngon fii yo ɗaaniiɓe ɓen yo ɓe finu. Ɓe ngontu. Ɓe ngontu, ɓe yo ɓe ngontu. Ɓe juula kamɓe kadi, ɓe rewa Allah. Cuɓiraɗo seytaane, seytaane si nani ɗum jannga ɗum o dogay. Ɓe Abubakar, an non ko hito maaɗa ino jolti haa ko fii on ɗum? O inni, "Ana unaji as-sami al-basir. Ana unaji qariban." Min ko mo mi woni e gundaade on himo ɓatti, himo nana kadi. Alaa ko mi ɗum. Daro maaki an towni hito maa ngon seeɗa. Umar an kadi hippin seeɗa. Jonno ɗi microji ɗo, microphone ji, ɗi naata e ɗum ɗo fof. Tawaaka toon. On aya dalinortaake wonde juulirtaake micro on. Si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko mi ɓuri tanƴinaade ko haa ɓatto fellufde. Si tawii micro no woodno fewndo maɓɓe, gollitireede. Sabu ɓe yiɗno yo hito maɓɓe ngon yo hewtu e nokkel ɗin fof. Da'wa maɓɓe yo yaaju, yo hewtu. Ko ɗum waɗi, o wi'ino ɓay noddinaandu ndun ari, Abdullah ibn Abdu Rabbi, o hoyɗi noddinaandu ndun, o wi'ino, "Yahu jannginaandu Bilal, fa innahu anda minka sawtan." Kanko ɓuri ma towde hito. Yahu jannginaandu. Haray ella alaa fewndo waqtuuji ɗin, ko anndaa fewndo ɗo julɓe ɓen ko ɓe juula e ɓe fewndo ɗo. Gollitirgol micro on ɗum ella alaa e mum. Haray ella on ko honto wonata? Ko wano ka tahajjudu, qiyamul layl, tawata woɓɓe goo no hatonjini e ɗaanagol. Ɓe tawata woɓɓe goo naa ɓe julɓe, maara ɓe julɓe ɗin, kono kamɓe ɓe yiɗaa fewndo ɗon, ɓe jogii empêchement, ɓe waawataa juulde fewndo ɗon tarawih, qiyamul layl, afwan. Ɗo haray gollitirgol micro on ɗon haray ko lorrugol, ɗum ɗon haray ko yo accu. Kono ko lutti kon, fewndo waqtu on, townugol hito ngon ka micro, ɗum wonaa ella. Fodde ko mi anndi ko mo billahi tawfiq. Haray ɗum ɗon ɓeydi ka ɗum lutti. Haray no sella ɓe ittan ɗum ɓe ɓaama hannde haray ko inchallah ɓe itta yaasiiji ɗin hara ko wonɓe ka nder juulirde ɗum nanata. Naam, ɗon wano ka qiyamul layl, ko ɓuri moƴƴude. O anndi hay ñande tummbira nga waɗnoo ɗo Kapro, ministre religieuse on, Alhaji Abdul Karim, ko ɗum o wiino ɓe nde ñande, wonande taanooɓe ɗon ɓen. Ko ɗum o wi'i, o wi'i haray ko moƴƴi microji ɗin installe o won, yo senndin hakkunde yaasiiji ɗin e nderji ɗin. Tawa na waawi déconnectude wonɗi yaasi ɗin, ittaɗi fes. Woni sa woni nder ɗin. No sella woni nder ɗin, ɓay ko nder mon ono nder ton. Ella alaa no moƴƴi. Ɓay kadi si ɗi alaa nder ɗon, no gasa wonno si woɓɓe go ara ko étage waɗa, woɓɓe go ɗo wona sonnaaɓe ɓen. Ma winda no ɓaawo ton tawa ɓe nanta, hito almaami ɓe anta so habbiri ma so ɗumanaani. Ɗum ara ella alaa e muɗum. Wota ɓe nuru tun woɓɓe ko ɓay kamɓe on non ko ɗum ɓe, ko concerné ɓe haray no dagi. Haray oɗo kadi lanndi ko gorko, mo resi sonnaaɓe nayo. Awa, ñande goo tun o seytini, o wi'i gooto on, "Feƴƴu, haɓam, yaw." On de ɓe winndiri. Haray wo on ɗon immi yehi. O wi'aali o acciti, o immi o yehi ka siɓɓe makko, ami ka mawɓe makko ɓe. O wi ɗon tun oya jombiti kadi nayaɓo. On tuma wonoy seeɗa, oya na accitanooɗo, ko raɗanooɗo, kanko kadi arti kentum kentum, o arti. Wo jooni non ko hombo woni ɗon jowaɓo? Ko honno ɓe gerdata oɗo? Si tawi yette sojo jombi sonnaaɓe nayo, o faalaama jomboygol goɗɗo. Yo janngo ay, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Kono on aayere men en janngataake ka galle amen to. On ɗo ko mamnu, en hunci Qur'aana ko naan janngirno non ko baya to few. Istibdal, on alaa to. Si tawi on tigi no faalaa accitude goɗɗo goo, jomba goɗɗo goo, so accitii goɗɗo, hara o wii mo o accitii, mi accitii ma. Maadaama ko accitannde aranere, maa ɗum ɗimmere, ko yo habbo taho. Haa tuma on sonnaajo eddini haa edda on timmi fes, so wonaa ɓa haɓɓere golo fii ɗaɓɓoygol goɗɗo goo. Ɓay sonnaajo wonɗo e nder edda raji'iyya, ko o konti sonnaajo. Ɓay goɗɗo e maɓɓe kala si maayi ɗon, o yaronay. Si mo faalaa o artiray mo, debbo o yiɗi yiɗaa. Ɗo non o wii tun, "Feƴƴu ka mon." Feƴƴu no waawi ara feƴƴu ka mon ko anni ko accitugol. Gasi en jaɓanii mo. Ko kinaya zahira, kinaya zahira. Yunawwa, so tawi o wii ko mi annino ko feƴƴu ka mon, yaw ka mooɗon, ko mi accitii ma. Ella alaa, kono naa yo jombu goɗɗo haa tuma edda on timmi. Si tawi mo hawji, yo accito mo tati. Yo wi mi accitii ma. Wona gadaane ɓo inna, mi accitii ma ɗimmal. Wona gadaane ɓo, mi accitii ma tataɓal. Gasi ɗo ɓay, woni ko tati. So faalaa, immo ɗon, ɗum wona ɓa haɓɓere goɗɗo, jomba goɗɗo. Puisque on ɗon wonaa ɓeyngu makko hannde kadi. Wontaa ɓeyngu makko kadi ɗo goɗɗo mo jombude. Ɗo mo haɓata ko edda on. Jooni non o alhaali ɗo, ko oo ɗo sakkitaaɗo jombeede, ko kanko woni jowaɓo. Ko kanko dewgal mum boni. On kanko ko njaatigi. O alaa e dewgal. O artoto ko kanko woni ɓeyngu nayaɓo on haa jooni. On ɗon ko ka nder karewol woni. Nder isaar on woni, o yaltaali ka isaar. Ko o to woni kharijal isaar. Billahi tawfiq. Oɗo lanndi, o wii, min ko Konaakiri ɗo mi woni, miɗo wonde kadi e tawi ko miñiraawo yam buy, fardu koy. Miɗo wallitooɓe fii janngugol ganndal diina e ganndal aduna kadi. Aray ka village amen Kotowal, ɗon kadi Kotowal Jalo, e ko ɗo woni ko tigi diina e ɗin ton ɓe darni ɗin. Jooni noon Kotowal Jalo on ton o feƴƴini. Aray mawɓe am ɓe ɗaɓɓiri, min mi yammutaaɓe toon fii aynugol darni ɗin e nayi ɗin. Jooni noon, si tawii wonii ɓe nawtike ɗum ɗon, aray miñiraaɓe annde ɓe waawataa timmingol jannde maɓɓe nden gaa. Haray salagol lan nootagol ɓe ton, yalli ɗum hino jeyaa e salanagol mawɓe mum ɓen, wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fiik. Haray no jeyaa, si tawii mawɓe makko ɓen waawataa waɗande hoore mum ɗum, kotiraawo makko waɗayno ɗum on, o maayi, waɗɗike mo, o nootagol noddaandu maɓɓe ndun, maa o toroo ɓe, ɓe yaafo mo. Fay koy koy wondi gaa koy, kanko anndi ko honno o yaada e maɓɓe ton, ka o ɗaɓɓa e nokku goo ka o halfina ɓe. Kono haray si mawɓe on tigi ɓe noddii mo yo ar o kurkanoo ɓe, ɓay ɓe gaynantaa hoore maɓɓe, haray nganta wongo goo alaa. Eɗen anndi goɗɗo goo ariino tawi Nelaaɗo no fokkiti jihaadi. O wi'i, "Nelaaɗo, miɗo faalaa yo yaadu jihaadi." Nelaaɗo maaki, "Ahayyun walidaaka? Yumma ben maa no wuuri?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Fa fiihimaa fajaahid. Yahu waɗaa jihaadi, yannganagol ɓe ngol." Ɗum ɗo haray no metti fii koy buy ko wi'ata ɗum ɗo ɗin argumentji ko mo wowti wonde Konaakiri ɗo tawa bimbi o itta e kooje ara ko bireediwal wulngal, kañum e kafe, awa tawa yahugol leefa, yaha nokka jaaje, so wona moƴƴina togooru, moƴƴina suudu wuro, tawa ɗum alaa. Fowtere no woni ga seera sago makko na yaado ka fulawa. On ɗum ɗon noon ko si mawɓe on tigi ɓen ɗaɓɓiraani. Si mawɓe makko ɓen ɗaɓɓiri mo ɗum ko yo yahu ko waɗana ɓe ɗum ɗon. Beru ko Allah acci ɓe kon. Anndon dow ɗum koko laawoto. Yalnanagol neene e baaba, si tawi Allah fooɗi balɗe ɗen ko ñande ko tawa yo on tigi wakkilo. Billahi tawfiq. Haray oɗo ko yeeyoowo defte. O wi'i haray no woodi arooɓe ka amen lanndoo fii juzu'aaji Qur'aana ko sennditee, o janngoyee e hoɗo, ɓantal hoɗo. On anndi ɓe ina jeyaaɓe hoɗo kaari ngon fow, o wersay mbuuɗi forcé. Haray mo kala adda seeɗa, adda seeɗa, ɓe sooda ko hirsetee, ɓe sooda ko defetee, ɓe sooda ko yaretee. Awa ɓe mooɓindira janngooɓe Alqur'aana, ɓe inna ko hoɗo maɓɓe ngon, ɓe faalaa yo développe, yo ɓanto. Haray ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon, fadilatu docteur? Barakallahu fiikum. Barakallahu fiikum aydan. Ɗo enen piiji ɗe jillindira ko yamira e ko yamiraaka. Ko wiyetee ko bid'a idafiya, eɗen jogii ɗum bus. Bid'a tawa senngo goo so a ndaari no yamira. Kono ƴetten piiji goɗɗi goo noten ɗon, bakken ɗon. Haa way fayda soto ko ɓurto sallugo. Toragol Allah. Ko faalaa kon, Allah alaa ko mara. Ko Allah mari kon fof, ko fii men o mara, naa fii makko kanko. Ɗum ko huunde ɗaɓɓaande. So a toraaki Allah, Allah seytinante. Waɗugol sadaka no jeyaa e ko ɓattortee Allah. Kono no woodi tarkibaat ɗi waɗaaɗi, ɗi wonaa ko haani. Mooɓondirgol jannga Alqur'aana, sennda waɗa juzuuje, oɗa ƴetta juzu ɗo, oɗa ƴetta juzu o, jannge ñinne en timmini Qur'aana on khatmu laabi 20, laabi 30, laabi 40, wonaa goonga. Waɗaali khatmu. Ɓay min ko mi janngi kon, wattataake e hoore ko an jannguɗaa kon. Min ko juzu gooto mi janngi. An jannguɗaa juzu goɗɗo kon. Min ko mi janngi kon, ko ɗum ɗon pet ko feere. Ko dewal an feerewal, no wa'i was ko mi hoorata kon, e ko mi juulata kon. Ko mi hoorata kon wattaake ko hooruɗaa kon. Jooni so tawi ko non nun, en ƴettat jooni suumaye, inna jooni an hooru ñalla, min kadi mi hoora ñalla, oɗa hoora ñalla, oɗa, ndaara yimɓe 30. Mo ɓe hoora ñalla, inna en timmini suumaye. Martirayno, martirtano. Taa kadi ko non. E kadi enen wi'aaka a torike Allah o, tuma jannguɗaa Alqur'aan timminɗaa. Ko honto ko yiiɗen kon e nder ko jannguɗen siira Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam e siira sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen? Ko honto yiiɗen ɓe mooɓondiri ɓe janngi Alqur'aana fii toragol, ɓe fokkiti jihaadi fii yo ɓe fooloy? Ɓen ɗetti ɓen no jogino problèmeji ɓuri ko jogiɗen. Anndeeji, aduna fof no haɓɓiti mulayɓe, sonja e baasal e tampere, pellet ɓe wonduno e muɗum. Kono yiyaali ɗum ka waɗi hay nokku. Haray a jannguɗo Alqur'aana, anniyoɗaa ɗum ɗo ko ɗum ɓattorɗaa Allah fii toragol mo faale maaɗa, maa mooloɗaa ko hulɗaa, no dagii, no moƴƴi, happaaka. Hay si ko aaya gooto jannguɗaa, hay si ko coftel gooto ɓurngol fanɗude, hay si ko juuzu gooto, hay si ko hizbu, naa bee timmina Alqur'aana. Janngaa ɗum ɗon an tun, fi qararat nafsika, Allah ko mi janngiri ɗum ɗo, ko jogitagol yamiroore maa nden, ɓay mi janngu deftere maa nde mi janngi. Kono miɗo jeejiri ma sabu ɗum ɗo, yaa okkan huunde kaari. Wallan menen kadi ka amen ɗo, men hetto, men heɓa jogiiɓe jawdi, men heɓa jogiiɓe ganndal, men heɓa lamɓe, men heɓa feewɓe. Allah reenana men zurriyaaji amen. Ko ɗum mi janngiri ɗum ɗo nani. Ɗum ɗo en laalaani. Ma waɗa sadaka ni Qur'an, kono gi comportement wi ɗon, ɗum ɗon dagaaki. Jooni non, ɓay ƴettaama aada, wonde Qur'aana no toon juzuuji, juzuuji, mo senndaa ɗum juzu, juzu 30. Ɓe ara ɓe sooda ɗum, ɓe naɓa ko janngiree e fii fureeji si yimɓe faatike. Maa sifa ɗin sadakaaji wiyaaɗi. Ɗum ɗo yeeyugol ɗum ɗo waɗoyooɓe ɗum ɗon ɓen haray ko wallitagol e bidaa, no bidaa tabitata. Haray wonaa ko dagi. Fodde ko min ko mi anndi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, on ɗo lanndi o inni ko Guinéen, kono ko France, kanko ɗo o tabiti. E nder ɗum nde woni nden France, kono jarriborimo jaatagol ɗon jiwo française jo. Jooni noon kadi bone yani hakkunde maɓɓe ɗon. Kono jooni noon on ɗon jiwo o silmi, ka bone o wanno hari jiwo ko keefeero. Haray mo lanndi yalli hino sella jooni noon, ɓay ka bone o wanno haray ko keefeero, taw jomba mo ɓaawo silmi, jazakumullahu khairan. Njaato jomba on, min on ko mi hooli kon, ko mi gondini kon, mi jaɓi kon, e konguɗi ɗiɗi karamokooɓe ɓen ko wonde ɗum ngelata. Ko masala yeddondinaaɗo. Ngata konngol ngala, woɓɓe kon dagi. Kono ko haani kon tawa, si on tigi o jeenidi e debbo, si o faala tuubude o feewa, ko yo lanndo taho e nee mo jeenidi e debbo. Ko honɗum Lislaam inni yo waɗe? Wonaa yo diwña makkuuje ɗen o ciggoyo ka njuuri. Ɓay hay ɓen wi'uɓe yo ɓe jommbindir ko ɓen yo ɓe waɗe hidde haa ɓe gayna non ɓe jommbindira. Wota o jommbo on ɗon debbo few. Debbo on wo taw, ta taw hara ko o naati Lislaam ko fii yo ɓe jommbindir. O naati Lislaam fii ya jommbu mo. So on seedi o yalta Lislaam. Lislaam ko si on tigi convaincu ke wonde ko Lislaam woni diina selluka ka yo naatu. On tuma so naati, Allah wallay mo o heɓa ko jomba mo, ma o heɓa ko jomba. Kono tawi o naati e Lislaam fii jommbugol ma fii jommbegol. Haray min mi yiyaa ɗum ɗon fes yo jommbo on ɗon debbo, yo tawi debbo on, ɓay o naati ka Lislaam, yo ɗaɓɓan mo gorko julɗo, moƴƴuɗo, mo wonidaali e muɗum, on jomba mo. Kanko ɗo ɗaɓɓoya debbo goɗɗo mum. Ko Allah ɗuɗɗinani ko fii wota en tampu. Ko fuɗɗimi ɗum, ko min fuɗɗa lanndeede fii ɗum. Sabu an, ɗum fay no fanɗi ñallal feƴƴo hana mi lanndaaka. Hannde goɗɗo lanndiimi, o wi ɓay koye mi laaɓa mo, debbo on no yiɗimmi, miɗo yiɗi mo, kono min waɗi ko boni few. Jooni noon, ko kala ko wowlanoomi ɗo ko ɗum mi watta. Min ne on ɗon terta mo fes, o inni wallahi mi tertike. Mi tertike few. Mi tertike, o du'animi kadi. Woɓɓe ɗuɗi, si ɓe takkoto ɓe naawa, so tawi on tino ɗum anndike, ɓe woɗɗondiri lebbi tati, haa ɓe ɗum anndike, ɓe niisi, ɓe fof jooni ɓe janngude Qur'an, ɓe naati association ji, oɗo ko Nuru Din, Nurul Islam, oɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ara yara jooni noon, anndu noon haali ɓe woɗɗondiri ko neeɓi. Si tawi mi jaabike min haa ɗum ɗo ɗum annaka. Ene alaa ka rewe he. Wonde woɓɓe kupa téléphone hara mi gaynaani. Tigi on haray mi taway metterɗe min tigi mi reenaaka kono no surtude. Wallahu musta'an. Haray ɗo waɗa ɗon konngol gootol wasiyagol en ko tawi jaɓu ɗum. Cheikh Mouhammad Moukhtar Sengeti o waɗay wasiyeeji tan o inna haanana taalibul ilmi yas'alu wa yulzimul jawab. O lanndo haa o gaynata ko beesi karamokoojo on aranii mo ka o faala. Naa ɗum on katay en. Waɗi on nde kadi, so a lanndike ɓe tun ɓe wi'i, "La adri." Mi sikki ara ñaari ɓorti ka. Yandi wota en waɗ ɗum. Accen si ɓaa en lanndi. Ko wiyetee lanndal ko humpitagol ko anndaa ka. Haray accen si ɓe humpitii en jaɓen ɗum. Hay si tawii ɓe no ɓe maakiri ni, awa ñama kuuje ɗen no ɗon, on tigi ñande goo njuuri aroyen. Haray goɗɗo goo o wi'i, min ko mi mawɗo mo duuɓi 60 e goɗɗum. Mi nawni. Haray yoga e siɓɓe, o anndi gooto kala aɗa no mari conseiller ɓe ɗum. Tindini min hee, kori o lekki labtaane, lekki labtaane, yahu ka fulawa ñawndoɗaa. Jente moƴƴa de, wo immi o yehi. Ñawndooɓe mo ɓen taho wi'i je nder jonte ɗiɗi naayo o juulu. Wo ko honno non, wo torike on ja, on aftuuni, on ni jaabee lan, ko honno non jooni ɗee jonte ɗiɗi ɗe mi juulaali ɗoo, ñawndorgol sifa kii ɗoo lekki, laaɓanee lan reedu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɗum ɗoo ko musiba, ko albalaa. Yani ko bone e hoore bone. Taw oo ɗoo karamokoojo, ma oo ɗoo wiiɗo no waawi ñawndude, tawa mo o ñawnduta on, o toŋanay mo juulugol. Oo ɗoo wonaa o juulɗo. Neɗɗo toŋanoowo goɗɗo juulugol, on wonaa o juulɗo. Ko waɗi juulɗo e alhaaliiji ɗin fow, fanni wonkii kin no ka ɓanndu, haqqille ɗen no ka hoore, juulde no waɗi. So wonaa ko sonnaajo wonɗo e ƴiiƴam. Si tawii on tigi, Nelaaɗo maaka no Imran ibn Husayn, "Salli qa'iman, Fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jamb. Ko alhaali no wonirɗa, wo no waawirɗa non, ko non juulirta. Hay so tawi heddike eɓɓugol tun, annuye on ka ɓernde, kono ɓe juula. Oɗo. Oɗo nawnuɗo, no yeddondira mo tewike pas juulaali waqtu, haa o feƴƴi. No waɗɗi mo yoɓugol on waqtu, ka waɗɗaaki mo. Abu Hanifa e Malik, Shafi'i, ɓe inni waɗɗi mo yo yoɓu. Imam Ahmad fi asahhi riwayati anhu, ɓe inni yoɓata few. Ko waɗi? No ari hadis, si on tigi juuli ɓe ngurdam mum ɗam fof, o wata yoɓde waqtu ɗo. Ko bone molnaɗo. Kono e ñinna yo ɓe yoɓu ɗin waqtuji ɗon. Yo ɓe yoɓu ɗi, ɓe tuuba, ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe ko ɓe waɗi shirku. E kadi ɓe ronki juulugol ɗin waqtuji ɗon. Ɓe anni yo ɓe filla, sa ɓe fillo ɗum, ɓe fillata ko ɗum ɗon few. Bakkaatu ko njanɗi o, ko njanɗi. So tawi on tigi miiji ko waɗi mo ko. O anni ko fillata ko ɗum ɗon few. O donkini hoore makko, o wulli e Allah, o yeeƴi juuɗe makko ɗi, o toriki Allah yo Allah yaafo mo, o immike jemma o juuli. Allah yaafo mo bakkaatu. Ko ɗum yo. Madama heɓtaali, nangen fuɗɗiraade kam e moƴƴirta ɗon, ma on tigi e malakul mawti fondaade. Kono ɗo, yimɓe buy no heɓude on jarrabuye. On anndi, seytaane no habbi banu Adama fii sirkugol nokkeeli ɗiɗi. Mo daɗi ɗin gantaki seytaane ɗon ɗiɗi, haray fayda o laawoyke mo telen ka sirku. Saanga on tigi faala huunde haa woni ko laamu on tigi faala, woni ko zurriya, woni ko jawdi, woni ko jombugol jiwo, faalaama haa boyinay kori a waɗi huunde kaari, kori yaw ka kaari en kadi, ɓen kadi ɗo, ɓen kadi no jaabana, ɓen kadi no waawi ɗum annane. Seytaane no habbi ɗon, wonde buy ara haa ɗum tawhiid on, ara haa ɗum tun, tawhiid o morto seeɗa, on tigi ayna ɗum anno haa feƴƴa. Ma on tigi huli huunde haa fii no o daɗira. Woni ko daɗugol fii nawnaare nden, woni ko daɗugol nanngeede, woni ko daɗugol, en tout cas, buy no sirkira sabu ɗiɗo ɗiɗi. Fii heɓugol ko faala e fii daɗugol ko huli. Ara yimɓe wattan fondo moƴƴi non. Enen hiɗen haɓɓiti kala nawɗo ko bewndikka. Ɗum no jaay ko faljine. Min yahi ka laftaane, ɓe ndaari, ɓe yaali, min ronku. Min yahi ka moccirooɓe e Alqur'aana, ɓe kadi mocci kono haa jooni jaasaani. Awa, ɓe ni hara yahugol jooni ka karamokooɓe ɓen kadi hara ko on ɗo ɓay min ronku. Dagaaki yaahi naa bee on tigi ndikka. Si tawi ko bee on tigi ndikka, e gooto maayata. Allahu musta'an. Oɗo kadi o lanndi, o wi'i, ɓaawo dewgal ngal humaama hakkunde oɗo gorko e sonnaajo on, gorko on tekkini ko adii o hiirude e sonnaajo makko on. Lanndal ngal yahi oɗo sonnaajo heddino ɗum, walla kadi o rona. Jazakumullah khair. Yaakum. Sonnaajo, si tawi dewgal humaama hakkunde makko e gorko, gorko on maayi ado ɓe yiidude e ndaɗɗudi. Sonnaajo on eddinoto, sonnaajo on ronay, sonnaajo on heno taŋi mum on timmuɗo tis. Ko ñaawoore nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñaawuno e sonnaajo no e Barwa bintu Washidin. Abdullah bin Mas'ud, o lanndano ngal lanndal. O inni, ɗo miɗo wowlirde feere am nden. O inni o eddinoto, alayha al idda wala hamira. O eddinoto o ronay. Ɗum goɗɗo immi, o inni, "Wallahi, a ñaawi ɗo e o sonnaajo ɗo, ko Nelaaɗo ñaawuno e sonnaajo jeyaaɗo e amen, no wi'a Barwa bintu Washi." Idan, sonnaajo on, ɓe inni al mawtu kad dukhuli. Maayugol, gorko o maayugol, no wa'i wa si tawi o watti sonnaajo on e suudu. Haray ko sonnaajo lanndi, o wi'i, "Moodi am, meɗen wondi ka suudu. Piiji ɗin fof mi waɗay e duŋayee makko, masalan, e yamiroore makko. Kono on mo yamirimmi yo mi waɗu hijaabu. Ko ɗum ɗon non neeɓii, neeɓii haa mi waɗaali. Jooni miɗo mari lande ɗiɗi. Ene, ko neeɓi mi jaɓaali yamiroore makko nden, tawde ko ko moƴƴi o yamirimmi. Haray miɗo mari bakkaatu e muuɗum? Go'o. Ɗiɗi, ko honɗum woni ñaawoore hijaabu? Asabakumullah. Sonnaajo no waɗɗii mo ɗoftagol moodi makko, fannin moodi makko yamiraali mo yeddugol Allah maa yeddugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No waɗɗii mo. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no maaki, si sonnaajo o juulii waqtuuji ɗin joyi, o hoorii lewru suumayee. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت بعلها دخلت جنة ربها. Si tawi ko waɗi ɗo piiji nayi, o juulii waqtuuji ɗin, o hoorii suumayee, o hiwii hoore makko, o ɗoftike moodi makko, o naata aljanna. Ɗoftike moodi makko. Na ɗon, na. Si tawi noon moodi makko yamiri mo yeddugol Allah, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Taga ɗoftataake si tawi nder ɗoftagol mon ngol, hara yeddugol taguɗo no nder ton. Jooni noon, ko moodi makko yamiri mo ɗo kon, ko ko Allah yamiri, ko ko Nelaaɗo yamiri. Tenti, tawti ɗon noon jooni moodi makko yamiri. Ɗum ɗo tenti e makko yo waɗu. So o waɗaali, o jogi bakkaatu. Amma hijab, masala yeddondiraaɗo, no fottana wonde kan hijaabu on ko ɗum ɗo ɓuri timmande sonnaajo on, no jeyaa e sunnaaji. No fottana. No fottana wonde si tawii sonnaajo on ɓeydii ŋari ka yeeso makko, waɗɗike mo buumugo yeeso ngon, taw worɓe jananɓe yii ɗum. No yeddondiraa, si tawii sonnaajo on ɓeydaali ŋari e yeeso makko ngon, yalli yeeso ngon ko awra, wano ɓonndu luttundu non bee o buuma. Kaa wonaa awra, no yiɗaa tun yo buumu. Fii mi naatii memaali ko mi naataali ɓuri. Konnguɗi karamokooɓe gila neeɓi, kono min ko mi suɓii kon, ko mi gomɗini kon, الذي أدين الله به الآن, ko wonde buumugo yeeso sonnaajo on no farli, no waɗɗi. Wonaa sharti wongol julɗo de, si on tigi buumaali yeeso ngon, wiyataake naa o julɗo. Kono non himo acci farilla, mo jogii bakkaatu. Allah yaafoto mo, yaafataako mo, ɗum naa junngo mum. Haray ko ɗum ɗo, min ko ɗum ɗo mi hooli e dalilji ɗin ko mi ndaari kon fof. Taho haa ka mi jooɗii ɗo, ko ɗum ɗo mi ɓuri hoolaade. Ɗii ɗo woni ko njiccini kon, billahi tawfiq. Oɗo ka lanndi, o wii ko ɗum woni ñaawoore juulugol ɓaawo julɗo on mo sellinaa Faatiha. Jazakumullah khair. Ɗum lanndal mumingal sellinaa Faatiha on, o anndi anngal cellal no ɓurdi, woɓɓe ko pali non. No gasa Faatiha makko ko pali nawni, no gasa ko duuma, no gasa ko cancer, no gasa ko Ebola. Si tawi ko Ebola, Faatiha makko ko Ebola nawni, sellataa juulugol ɓaawo makko. Si tawi ko duuma, pali sosoku, hara no sella ko juulde ɓaawo makko. Ani ko ɓe précisé. Ko haani kon almaami yo taw hara moodi ko sellini Faatiha on. أقل ما يمكن. Oɗo wii, wona mo faalaa naatugol ɗii ɗo ɗin ko taxi moto. Kono haray wona ni, karamokooɓe ɓen no waawi o memude ko nder laawol ngal, no haray no hande jooni non haray. E kono kanko mo gardata kadi, tawi yaade piide place ngol mo ɓe kanko no haray. Madama o anndi karamokooɓe ɓen wii dagaaki ka ɓanndu gorko janano bakkondira e ɓanndu debbo janano. O anndi ɗum, si mo hoori ɗum ko goonga, yo ndaaru nokku o no wuurira nayi ɗum ɗon. Ɓay ngurndan no gasa kadi a na taxi moto. O taxi moto ko wona waɗeede kon jooni, ko goonga neweede no woodi e muɗum, kono haray mahduraatuji no nder ton. Ko adii kon taw taxi moto o, si tawii woni naa moto ma, ko moto goɗɗo goo, ko e hoore honɗum wonɗaa e bonnude? Wi'ugol ƴettu moto on golloya, ñande o addanami haa sabakaari. Tawi na location halduɗon, ɗum dagaaki. Si ko luwaas ino moto an on ko luwirteeɗo par jour on ko 50 000. A ƴettay ko luwaas, ɗum ɗon en alaa. Kono ƴettu o moto ɗo gollanaani, ñande o addanami 50 000, dagaaki. Fayda recette on. Fayda nati janngo gooto kono ka finde ko ɗum serti. E bakkodirgol e ɓe sonnaaɓe, hunde a tawa jooni won sonnaaɓe ɗiɗo no e moto gooto. Jooni ɓe tato ka moto. Pellet ɗo ɓe takkondira haa ɗo awa pallardi ɗo takkoto leggal non. Ma tawa sonnaajo no lombi hakkunde worɓe ɗiɗo. Taxi moto o, ko gorko. Gorko goo kadi ara ko jarno e sonnaajo on arda e makko. Ɓe wi'a sonnaajo on fii hiwgol mo o wono hakkunde ɗon. Heewi ha a ñaami ko yiwetee ko. Ko howgol mo, kono ɗum ɗo ko howgol on, ko howɗo tigi woni howtude howgol. Allahu musta'an. Ɗo haray, ko ɓe hula Allah. Si tawi jooni, sonnaajo on, si tawi mo jogii saaku ma boobo, o waɗa ɗum hakkunde makko e gorko on, si tawi woni feere alaa. Ɗo hara ɓe memondiraade fes, o jogi to ley. Taw keeto gorko on few. Si tawi ɓe memondiraade, haray akhaf, sinda ɗum ɗo. Ay, oɗo kadi o lanndi fii jannoowo. Mo mari, o jannay ka lekkol jiwɓe no ton. Si jiwo on bonni, o wi'a, "Wallinee mo hippo." Tanda mo kadi haa pooɗa, haray ɗon ne nette, wo focca mo ɓuri 10 e ɗuma. Wo haray ko honɗum maakuɗon e sifa oɗo jannginoowo? Oɗo jannginoowo no fota janngineede taw ko honno jannginirtee. Ɗum ɗo no harmi. Ko, yani, debbo, aslan taw piigal ngal, hay si l'islam no qirti wonde ko noon e needi, kono no waɗi dawabi. Nanngugol sonnaajo on, pooɗa mo, wallina mo, piya mo, ɗum ɗo dagaaki waɗugol ɗum ɗo. Ko haani, hay si waɗani ɗum ɗo hara ko mawɗo sonnaajo on. Hara ko juuma haram makko, ma moodi makko. Kono kanko karamokoojo on, ko debbo janno e makko, ɗum ɗo no harmi e makko few. Oɗo fota jannginde few. Oɗo no fota e ɗaɓɓiteede ka wonde omo sanctionné, o accitine, o raɗe e fii janngingol few. Wallahi, ko metti fii, kono be wowle ɓayno waɗde. Janngingol sonnaaɓe ɓen, ko goonga no moƴƴi ko be waɗe, be ɓe janngine, kono woɓɓe no yande accident je muɗum moƴƴi noon. Goɗɗo sifanike lan ɗo e Fuuta ka men to, ɗe balɗe ko neeɓaali ɗo hay seeɗa. E karamokooɓe ɗiɗo ɓe jannginde, toon sonnaaɓe ɓen, ɓe fallondiri toon e sonnaaɓe, ɓe nanngaama nokkeeli ɗiɗi. Ko ɗum waɗi toon, o hari o yahay o waajo, kono ka o yawnoo ɗon, ɓe, menen affaire oustaz on fewndo ɗum alaa ka, nani? O tawi alaa ka o waajo ɗon few. Fewndo ɗon, toon fewndo ɗon. Tawi toon on fewndo no ñanngi moƴƴi. Ɓe tee ko piiji, ko no kaaniri kadi noon waɗi. Ɓay woɗɗo goo ƴettu ɗum nawi ka buruure, ko toon o nanngidaama, ka buruure toon, o waɗa mo zina. Yo piiji no ɗum hulɓini haala ko rentagol moƴƴi, puisque hakkunde gorko e suddiiɗo ko plus et moins. Eman no woodi, ɓattondiri tun, a anndataa tawa takkondirino. Ko on tigi renti ɗum woo no woɗɗi. Wallahi. Te sonnaaɓe goo, mañirji no ɓe jooɗorta non e no ɓe wowlirta non e ɗuman ton, ustaade anndataa taway ke yawtino keero. Wattangol fondo moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Sonnaaɓe goo, Allahu akbar, Allahu musta'an. E, haray goɗɗo wi'i, wo mo nana woɓɓe no inna neɗɗo attaaɗo almasbuuk. Neɗɗo attaaɗo wo mo juula julde nde tayyaaji nayi. Wo kanko wari mo ŋalɗi e ɗum ɗo, kaa kadi noon wo julde nden no gasa wonde hara no nde yonaa hay darɗe nayi. Wo ko honno ɗum ɗon kanko taw safe o faamaani ɗum ɗon. E, no waɗi masala, ɓe ko junnisti ka fiqhu. Goɗɗo piriccanno ngal on masala ɗon, fala mi hersinde ka mi teddi. Naa non ga few, ka amen to. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Julinde ka amen ɗo, ɓen amen jeyano e almaami ɓen ɗon. Ɓay non almaami yaga ko ronte ɗum Fuuta hari. Tawi woɓɓe no huli haa tami ƴantoyngal geɓal ɗon. Ɓay miɗo mérite. Kono ɓe ɗabbiri mi jonnugol lan, mi janngu alluwal juma ngal. Min ko ɗo ɓurani min koy. Mi janngi ɗon noon alluwal juma ngal, tawi goɗɗo no janngo e Fuuta taw arti. Awa, e lande ɗen, o inni mi ko honto goɗɗo jooɗoto, o tayyo nokkeeli nayi e juulde nden, laabi nayi, haa juulde nden bonaani. Wode tayyaaji nayi. Masala mi anndi, masala hari no addi mo. Muktasar makko. Min ni gasi. Mi inni ngal lanndal ɗo mi jaaboto ma ngal, kono mi lanndotoo ma lannde ɗiɗi min kadi. E fof ko e ngal lanndal ɗo ngal ɓe yaltata. Mi inni o masala, si mi jaaboyke mo, mi lanndoto ma e taalibaaɓe Imam Maliki ɓen ko honno ɓe luutondiri e o masala ɗo. Ko konngol hombo e maɓɓe woni ko jiccini, wano Sahl ibn Sinan o wiiri noon, e woɓɓe goo, wano Ibnu Ziyad. Wano mi wowluno Ibnu Ziyad, mi wowli karamokooɓe Maalikankoɓe lugguɓe, mawtuɓe, goɗɗo mo wani woɓɓe anndaa yeeso makko mo wayi. Inni masala ɗum. Ko nii ɓe addi, ko Maalikankoɓe tun addi mo kadi. Mi yi'aali mo deftere wonde goo sinaa Maalikankoɓe. Neɗɗo seteejo. O ara, o tawa timminooɓe ka darnde maɓɓe nayaɓere. Ɓe juulda nden ɗon, tawi ɓe salmina. O immo, o adda darnde. La, at ko jooɗiiɗo ari tawi wonɓe e seteeɓe, ɗuytooɓe, iɓe juulde, iɓe ka darnde maɓɓe ɗimmere, tawta ɓe ɗon ɓe juulda nden ɗon, ɓe tawi ɓe salmina. O immo, o adda darnde makko ɗimmere nden, jooɗo o tawi, o jooɗo o tawi. O immo, o adda tammere makko nden. Nden tammere makko, si almaami makko mo o tawi on no juulude, hara on ko timminaynooɗo nden, ko honɗum wonananoo mo? Ko nayaɓere. Si almaami makko mo o tawi juuli darnde wootere, hara ko timminaynooɗo ko nden ɗon kan tataɓere, kanko on ɗon ko nden wonano nayaɓere o. Ɓe inni yo jooɗo ta'adduban lil imaami, law kana mutimman. O jooɗo o tawi o tati. O immo o adda nayaɓere makko nden, o jooɗo tawi o ka, jooɗo tawi o salmina. Mi inni naani, o inni ko ni. Mi inni taalibaaɓe Maaliki ɗiɗo no luutondiri e o masala. Homɓe? O anndaa. Mi inni ko honɗum jiccini? O anndaa. Ko o huulanoomi ko yiltiti e makko kanko. Nden kala ɓiɗɗo ɗon jooni, kono o masala ɗo, ɓe inni oɗon on tigi no tawi oɗo ɗi tayyaaji nayi, hara julde makko nden bonaali. Kono ko selli ko julde bonataa, kono naa no o haani waɗde. Ka tati o duwaaka tayyaade. Ko ngol ɗo woni konngol Abdullah ibn Wahab, taalibaajo Imam Malik, ko ngol ɗo ɓuri sellude. Naam. Naam. Oɗo wi'i, mo lanndi si tawi woni karamokooɓe ɓe nani lorrude e masala. Hay lanndal makko ngal, kanko taalibaajo on, mo suɓi haa jokkugol kala mo yiɗi e ɓen ɗon, kaanana ɓe waɗa ko selli ɗum. Goonga. 30 o yoni wo ko ɗum joni. Ustaz Abdourahmane. Woni kamɓe ko saatu tasi o nisfu no waqti, hein? Naam. O lanndi si tawi woni karamokooɓe ɓen lorri e masala, si yalla yalay kanko taalibaajo mo suɓina jokkugol kala mo faalaa e maɓɓe, kaanana ɓen kadi mo ɗaɓɓira ndaarugol sawaabu e konguɗi. Ɗum lanndal mi sikki en fof de walla jaabaade. Si karamokooɓe luutondiri e masala, ɓee ɗo wi'i no dagi, ɓee ɗo wi'i dagaaki. An taalibaajo on, wonaa ya mun no ƴetta. Si tawii ɗa jogii aala, aalatu al idrak. Idrak, a wi aalatu tarjih. Hiɗa waawi jiccinde konngol goo e hoore konngol. Ɗa mari, hiɗa jogii ganndal ko waawata suɓirde hakkunde non konnguɗi ɗi, annda ko ɗum ɗon tawini ko ɗum ɗon ɓuri wonde sawaaba. Haray no waɗɗi ma yo waɗ ijtihaad, wakkiloɗaa, ndaara, tefa, yurnoɗaa haa ƴettoyaa ko ɓuri sellude ko e ɗi konnguɗi ɗo ɗiɗi. Wonaa e wiide jooni, awa, alhamdulillah, ma ndaara ɗum konngol ɓurngol welde fii wo, ma hawrondirngol e intérêt ji maaɗa, ma hawrondirngol e faale maaɗa, wi'a ƴetta e ngol ɗo. Laa, buy non ko non ƴettirta. Ko konngol ngol tawata ɗo no hoyi, Hay si dalil maggol on no hoyi. Hara dalil on no lo'i, konngol ngol no hoyi, on tigi ƴetta konngol ngol. Na ɗum ɗo ɓay karamokooɓe kan no woli ɗum ɗo ɗo, hara ella alaa. Hara fi qararati nafsihi, kanko tigi mo anndi ngol konngol ɗo dalil maggol on no lo'i. Ɗum wi'etee tatabbu'u rukhas. Ndaarugol ko ɓuri hoyde o konngu ɗin ka masala. Ina jooni koye Maalikiyankeejo. Si ari o masala ɗon tawi Maalikiyankooɓe no sattini, Shafiyankooɓe no hoyni, doga yaara ka Shafiyankooɓe ɓen. Si yahu e masala goɗɗo goo tawi Shafiyankooɓe no sattini, Maalikiyankooɓe no hoyni, doga arta ka Maalikiyankooɓe ɓen. Waɗa zigzag. Tawa na dalili. Ko ɓay tun no ɓuri hoyde. Ɗum ɗo dagaaki few. Julɗo on yo wonu ɗaɓɓitoowo dalil. Yo wonu gollitiroowo dalil on. Kala dalil on ka ɓuri sellude ɗon, yo on tigi jogo ɗon hasatta ken. Ko ɗum so hawre sawabu, yo Allah hokkii sawabu. Naam, oɗo kadi o lanndi fii jawle ɗen ka banki ɗin. O wi'i haray wonde intérêt no heɓoo e mum ton. Naam. O inni wonde intérêt no heɓoo e jawle waɗaaɗe ɗen ka banki ɗin. Ɗon oɗo ko makko compte ka banque. Jooni non jawdi makko ndin golliraama ton haa intérêt heɓike. Haray on intérêt on no sella ka o acca ton ka haray ko yo okku, haray ko honɗum o watta o jazakumullah khairan. Barakallahu fikum. Waɗen ngal ɗo lanndal sakkitingal ngal ko waɗi, daande nde mo yiino nde wayi noon kadi jamaa on no ɓitti ga, no sukki, henndu ɗuuɗa foti. Inchallah, en waawi waɗoyde kadi ñalaande wonde goo. Ñalaande wonde. E gaynto e lannde ɗen, inchallah. Ɗi bankiiji meɗen wonɗi fewndo ɗo gollitirooji riba. Uddugol compte bancaire e majji selli wo tawa feere alaa. Nde wonno ɗo en alaa, enen lonto. En alaa banque islamique mo tawata gollitiraa riba. Jawle men ɗen, so ƴetti ɗen waɗi ka cuuɗi, bandiiji ɗin ara ƴetta ɗen. Haray ɓay wonii feere alaa, yo on tigi uddutu compte bancaire e gooto e ɗi bankiiji. Si o heɓii feere uddugol compte courant, compte courant, ɓe tonataa ma, ko an yoɓata ɓe, a halfin ɓe, yoɓaa ɓe coggu kalifa on, no ɓe wi'irata non. Ɓe inna ɓe gollitirtaa ɗi, kono goɗɗo inna ɓe fena ɓe gollitiray. No way wo, no way ɗon, ɓe waɗantaa ma hay huunde. A yoɓay non lewru bee montant, ɓe taƴay ko montant, kono ɗuuɗaa, ɓe taƴata ko ɗuuɗaa hay seeɗa. Bon. Si tawii on tigi ƴetti compte épargne, compte épargne on, ɗum ɗon ɓe tonete. Ɗin tonooji ɗon ko harmuɗi, ko tanaaji non. Kono na yaa accu ɗi ton. Ko yaa yaltin ɗi, waɗaa ɗi e projet ji l'islam, maa projet ji social. Tawa okkugol ɗi yimɓe ɓe alaa hay huunde, alaa ko ñaama. Naɓa jonnaaɓe ɗon. Waɗa takhallus e mum, sortondira e mum. Ma tawi pont no moƴƴineede, waɗa ɗum. Ma hoyrana misiide mon nden, grillage, waya. Sifa wan ɗum, na e ñaamude, anndi daganaaki ma few, few, few. Haray ko ɗum ɗon woni ɗin ɗon tonooji ko tanaaji. En torki Allah en dannen tanaaji. Haray en ɗaɓɓirayno ɓe wasiye gooto, kono inchallah waɗɗo yeeso goo, darnen ɗo, e Allah waɗu barke e jonde nden, e waɗana ɓe ɗum ɗo fi mizani hasanati. Enen kadi heɗiiɓe, yo Allah waɗu en nani jaɓi hara naa ko woɓɓe wiyata Allah waɗu en nani jaɓi hara ka kaɗen ngal kon. En toro Allah tabaraka wa taala newnan en kadi jonde sifa nde ɗo kadi wondude e maɓɓe bi idnillah subhanahu wa taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu kulla khairin wa barakallahu lakum wa liwalidaykum. Laawol kisal ko laawol peewol.